الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. باب دمر في الساوي جج وسجود الساوي سجود جج في الصلاة جود سنة وسنة نقطة دنيا جج لا تجا كم سننا mbasa tagge julde de mbasa fillitaade julde de yejjitaaka ɓuri hisde julde yejjitaade ɓuri heewde baraji a golli farilaaji fof a golli ko sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam yejjiteede julde de sujjeede ustata julde de teddungal ɓeyda ɗum ko baraji julde de yejjitaaka e dara ɓuri hisde to bangi hisde e laabde e jikke nden ɓuri to bangi heewde baraji noon julde yejjitaade ɓuri heewde baraji a golli farillaji a golli sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam woni o sujudu sawi sujudu jejji fi salati julde sunna ɗum ko sunna falin nuqsani ne wodani ustando sajjatani sujuddeje ɗiɗi qabla salami ko adi salminaɗo mbaɗa caggal tamaɓe tashawudayni timmugol ceyyaji ɗi ɗiɗi ceyye jonde ma arwanire jonde ma sakkitini yazidu o ɓeyda badahuma caggal majji tasawudan akar tawi goɗɗo kadi yiɗede on no wona e waɗɗade so tawi a woodi ko jejjiɗɗa o wi sa tayyima ha gayni jonde ma arwanire wona ɗo woni place woni moto jonde ma sakkitinde sa tayyima ha gayni e on saaha cujja sujdeje ɗiɗi ɗe sa sujjiɗe jottoɗa teyyirɗa lawol gongol ngol ɗo teyita gongol ko yiɗa nde fuɗɗa salminde ɗum woni o falin nuqsani ne wodani ustano sajjatani sujuddeje ɗiɗi qabla salami ko adi salminaɗo yazid ɗum woni baada tamami tashawudayn caggal timmugol teyyaji ɗiɗi ɗi yazidu baadahuma o ɓeyda caggal ɗin teyye ɗin ɗe sujuddeje ɗiɗi tashawudan akara teyya goɗɗo kadi wa ziyadatu ɓeydaɗo sajjatani ko sujuddeje ɗiɗi kono baada salami ko caggal salminaɗo so wi ka ɓeyduɗo a juulat ha gayna calmina ha gayna cujja sujuddeje ɗiɗi kolondirɗe yata sahabu o teyyo baadahuma caggal majji haade kadi ko yiɗede oɗo teyya cakkitiɗo e o to qabla kanji nande yiɗede sa salmini ha gayni a sujji sujuddeje ɗiɗi kolondirɗa jottima sa jolama calmina sa jolama teyyoɗa teyyogol ngol no ɓuuri yiɗede o yusallimu wa salmina taslimatan ukhra salmina wonɗo e waɗɗade so ɗum ala sujdeje e bonat sa salmini julde ha gayni a sujji baada salam ɗiɗi ɗi a gayni teyyitade ko yiɗa kono wiide assalamu aleykum de koko waɗɗi sono ala tan so juuti a siftori min de mi salminade ka cujowo ɗiɗi goɗɗi kadi salmitinde caggal baada salami waɗɗi o yusallimu taslimatan ukhra o salmina salminadu wondu o man nagasa mo ussi wa zada ɓeydi seeɗa qabla salam yo suddu qabla salam e julde wotere dañen ko ussuɗa dañen ko ɓeyduɗa tesketake noon ko ɓeyduɗa ko kewendi mum ussuɗa ko kewendi mum tesketake wala ko adi wala ko sakkiti ko ustaduro ñamante sajada yo sujud qabla salami ko adi nde o salminta o man nasiya sujud al qabliya mo jid suuru qabla yanke hatta sallama ha salmini sajada yo sujud in kana qariban so tawi ene batti woyin dal so tawi juuti aw kharaja min al masjid walla juutani kono hesi yalte jama batala sujud sujudu gudi yanke do waɗata neɗɗo goppuɗo kono adda sujude qabla o gayni kadi o yejjiti ha o salmini ɗum bonnata qabla ne wonta baada ko salmini kadi ha juuti salmini tan no faade yurbi walla faade yewtere ha juuti o joni o siftori omo ɗo culno ɗo ni kono juuti ɗo siwde guni walla salmini kafe ɗo fay boowal assalamu tan hawre paɗe mam jowerta bol min de komi jeeƴi ɗo kono wona ko boowal gonɗa hankkadi boni yaltumde e juutde nde poti woni aw kharaja walla wa yalti min al masjidi misida batala sujudu sujudu boni wa tabdulu salatu julde non ne bona ma wonde sujudo in kana salati ma ala halal sunani sujudo ko do sunna tedi fabi aw akthar walla ko sunna tedi min zalika jantadi wa illa so yontan don so yettaki don fala tabdulu julde kam bonata kam ko hebdo nyaawore bonde san o do sujudu qabla non en teskoto sawi ko suyu baɗɗo wiɗo sumnatede fay dow sumnatede sumnanayi fay dow
on qabla de sa yejjiti ɗum so juuti o bonat julde nde bona sa yalti jama o bonat julde nde bona qabla mo ganduɗa no ko sunna goto mu akkata sami allahu liman hamide tan walla sunna ƴittan timma tati kono ne sujjane qabla sunna tawi ne sujjane qabla sunna ruwaji mu akkata ne sujjane qabla joni noon o yejjiti on qabla mo ganduɗa waɗɗi ɓe makko sunnaji ɗiɗi walla sunna goto tentuɗo juuti o siftori qabla o boni no mbinɗen ni so juutina bona kono ɗo julde bonatade julde selli qabla o jogaki julde nde qabla o ala dole jogade julde nde qabla o so boni julde hisat ala istighfar ala haydara julde nde wi ken qabla o no boni so qabla o no woni sunnaten fay dow omo jogui dole julde nde so o bonta o nawrat julde nde faami ɗon ومن نسي السجود البعدية وصفت ويجد السجود بعد ينك سجد ويو سجود ولو بعد عام ولو بعد عامين صدق يوم ريبه سجود بعد وصفت راج أو يلتي جماعة والله ود والله جود والله ورجال ولا الأحب كان دو صفت روي بعد وصو صفتنا والله أمو جود بيعنده ده نو بعد بدانو كان دو صفت روي بعد كلا تو واي وندي أدنى سو يانو سو yo arto jotto e leydi so wonde laabal so alda e laabal yo sallikinoyo so fardu makko tamade yo tam yo memtu leydi noon o artira anniya ko toon serto e julde ko toon ma oto wona ɗo dariɗo ɗo yahata o serto e julde ko jonde no hunde ɗakkete ko no wonno yo wurto ha leydi o jooɗo so joni o pari o artira anniya o wayi ɗemgal makko allahu akbar o ko takbirul ihram minta julde takbirul ihram o ɗemgal allahu akbar o naati julde nde o sujja allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar so jolama o teyo yiɗede so jalaw assalamu aleykum jejjiɗɗo baada siftori to wawi wonde pop so dernoɗo yo jooɗo so jonoɗo o fewtin yo huccin qibla o arta e mbaadi julde woto yawtode yo arti anno ha para haw fi ɓawgayr o wi allahu akbar e ɗemgal makko woto yaade oɗo gartiɗo naatiɗo julde o wi allahu akbar o sujjoya allahu akbar o jooɗo allahu akbar o sujjoya allahu akbar o teyi o sallam ومن نسي السجود البعدية ويجد سجود بعد ينك سجده يسجد ولو بعد عام حيث نقصد بسم الله ومن نقص فريضة موسى فريلا فلا يجزي سجود يرتام سجود أنا غافر الله فان سنة يجري فريلا يجود ونا سجود أكثر أجري ركوع أجري سجود أقوات son yaray waɗede men kaaluji so diwi waɗede wiya werro darde nde ɗakkodir darɗe ha gayna nde ƴeewe noon ko cujjata wona sujjata de ala kono suydu wawa lomtade a ɗakkat ha gayna ƴeewe no holko cujjata oman nasiya walla oman nagasa faridatan ɓuusi farilla fala yujzi sujudu yonatamana ka farilla ومن نقص الفضائل موسبور نون فلا سودالي سودالاي mo ganda aussi ko ɓurale ɓure julde walla ko fadailu saladi pop oɗa ciɗa won gotol hay goto lay mo waɗi sohlade sujude man nagasa al fadaila mo ussi ɓure noon fala suudale suudalay en boy jangine deyimene wuppula ko sunna ene sujjane fadila la bas mo woppi farilla bonni sujuda wodani ولا يكون السجود القبلي لا تتاب سجود قبل ينك إلا لترك سنتين سواء سبت تقول سنة جديد فأكثر والله كبري سنة قوت لسجنة ما وانا مؤكدة كون سنة كوي فدي قوت سجنتاي ما وانا سنة جديد فيجو ولا يكون السجود القبلي لا تاوسر قبل ينك إلا لترك سنتين سواء تجد سنة جديد فأكثر فيجو وأما السنة الواحدة أما سنة قوتكم فلا سجود لا سجود على نادو ندسو في سنة قوت جران كون سجد تودنا مؤكدة سنة كوي فدي ɗin jarani kono sujjane ma haalno e sunnaji ganduɗa kalman duuɓi ɗin ne keewi e julde ɗin hay goto sujjantaji ceertuɗi tan sunnaji jeetati ɗin ne cuccane illa sirra haala e majji so wona suunde wal jaara e weeñde o ko sunnaji mo akkata jeeya jannguɗo simode yejjide suuɗaani feññini ɓeydi
janguɗo simore ɗo fonno suuɓe e feññinde yejjidi suuɗi usti illa sirra so wona suunde wal jaara e weeñe omo firanmaɗo wi faman asarra mo suudi fil jaari e peññingol sayata gabla salam yo suju gabla ɗo fonno ko feññinede ko fudoro cuuɗɗa an ñaɓeɗa ko usuɗo suju gabla salam waman jaara mo feññini fi sirre suunde ɗo fonno masalan no paamita ko suudede ko tisubar janguɗa damdo sayata bada salam an ñaɓeɗa ka ɓeyduɗo suju baɗa waman takallama mo haali sahiyen ne yejjidi seeɗa bada salam sujud bada salam juulatnoɗo e jiti haali yo suju bada so pular so arab so faraysa aɗo e jiti o haali a yo suju bada salam waman sallama min rak'atayni mo salmini e darɗe ɗiɗi sahiyen ne yejjidi seeɗa bada salam yo suju bada salam so fudro so geeƴe so kala waktu goto taw tawona subaka keɓɗa darɗi teyiɗa jejjiɗa calminɗa ida assalamu alaikum tan ciftorɗa artir anniyama oto ya o joɗɗa artir anniya ha gasa wiya allahu akbar ɗemgal immoɗa gadda darɗe keddiɗe sa feeni cujja baɗa o man sallama mo salmini min rak'atayni e darɗe ɗiɗi sa yiyande yejjide seeɗa baɗa salami caggal yo addu goydi ko gayni usude baɗa salam waman zada fi salati ko ɓeydi e juulde rak'atan darde aw rak'atayni walla darɗiɗi seeɗa baɗa salam yo suju baɗa neɗɗo ne juulanno o ɓeydi darde o yejjiti woni darɗe joyi walla o ɓeydi darɗiɗi yo suju baɗa salam waman zada fi salati ko ɓeydi e julde misla ha yeru julde nde badalal julde nde boni aɗa juulanno tisubar jejjiɗɗa ɓeydan ha woni nayyi jejjima jaalima natti babu sawi nanti waɗi yaati naati e babul gaflati an a natti juulowo an ka gafilu ani salati an ka muta laaɓude ɓeyda ha wona joyi a tinani ɗum ko gafla an a juulat kono ala ɗo an a juulayde an badal salat waman zada mo ɓeydi fi salati e julde misla hono mum ɓeyda darde wona joyi ɓeyda darde wona jeegom ɓeyda darde wona jeeɗiɗi ɓeyda darde wona jeetati an ka gafilu ana yaltima o duus salat ana juulay ɗum wona misti an ko gafla gafilo neete waman shakka mo sikkiti fi salati e julde mum ata yo addu bima sakka fi ko sikkite ɗum ko mi sujji mi sujjani sujju mi teyyima ala mi teyyaki teyyo mi wi sabi allah de miɗo ala mi wiya no wiitu noon mi wino allah akbar mi wiya no wiitu noon waman shakka fi kamali salati mo sikkiti kadi timmal julde mum ata yo addu bima shakka fi ko sikkiti en ko mi waɗi mi waɗani timmi timmani waɗa timma wa shakku dendagal sikkitare finnugo sani to banggue ussugol so ussugol joli hen kata ɓuuɓi way kono yananede ni ta tan joli hen timmani timmi o woppama timmani o jaggete faman shakka o firanma ɗum mo sikkiti fi rakatina darde aw sajjatin walla sujuddere a taabi ha yo adduna ndewo sajada bata salla suje bata salla min de ɓe ɗeddori darde walla timmi aɗa heddori immo doyi min de ɓe sujjino ɗiɗi walla ko goo wotere wattu wonde sa gayno cujja bata salla tarhiman li afi cheitani aɗa irña hinere seeɗani leydi goɗɗo feɗa cikkiɗɗa o ñaw jonoma mi yananama jimɗa ko bonna ndi haaki bon so ɓurtani kam mankani so ene wawi kadi masala goɗɗo tawa waɗino tawa ka ɓeyduɗo woni wa sajara o sujja bada salam wa in shakka so sikkitima fi salame salminado sallama yo salmin in kana gariban so ne ɓatti cikkinɗo mbiɗen masalaji tati hen goto en kaali ɗum timmi timmani so timmani ren tan ko on ñaawi he timmi o ɗaccama joni cikkinno mi salmini walla mi salminani o ko banggue o jiida e masalaji o jiida e ɗi goɗɗi ɗi fof mi yalti e julde walla mi yaltani e julde mi heeɓino wiide assalamu aleykum ɗum woni mi yalti e julde walla mi heɓani wiide noon ɗum jiida e jogri julde keddiɗi timmi timmani addu a gayna sa gayni cujja bada salami wona kono oɗo ala hen salmini salminani salmin kono ɗo a batta sujjata ɗo ala sujudu
ɗo waɗa wat sujja mi waɗi sujjere walla waɗani wat sa gayni sujja ba'da salam mi waɗi darde walla waɗani wat sa gayni sujja ba'da salam kono noon timmi salmini walla mi heɓani salam mbaɗa yanana timmi komi heɓi wiida salam walla mi heɓani ɗo jiida hen timmi timmani mbeɗa yanana timmi mi heɓini wiida salam walla mi heɓani o masala wona gotum o wat sa gayni sujjoytala ɗum woni wa in shakka so sikkitima fi salami e salminaɗo sallama yo salmin in kana qariban tawde juutani ɓooyani wala sujudale ko sujudana makko ɗo de ɗo sujjata wa in ɗala so hawri juuti noon gilnane wonno o wawa yenanede o waɗi ɗo baɗɗo salatu jidde makko ɗum o goto ko banggue e di masala tata o walmu waswisu cikki nowo yetrukul waswasata o ɗaccat cikki ngol min kalbi e ɓernde makko o ittat ɗum firo woppat ɗum to woni ɗum ko oto wat cikki ngol so arema goppirta ko wasi wadde goppa wona to ko yabinma koto waɗɗum sabi ko ɗum ñaw ko ɗum addata e ma ko wodani wala yaati o addata bima shakka fi ko sikkite mum ko en mbi neɗɗo so sikkitima timmi timmani o waɗa timma de yo taw wona cikkinowo walakin kono oɗo noon yasjudu bada salam o sujjat bada salam no bannoɗo woni neɗɗo so sikkini ko ɗiɗi ko tati mbiyata ko ɗiɗi gadda tata mil nde sa gayni cujja baɗa kono yota wona cikkinowo so arti ema e nder julde ko ɗiɗi ko tati ɗi ko tati sa sañi on sujju bada salam a addata ko baada tan gaddata o baada woni tarhiman li an fi cheytan walakin kono yasjudu bada salam o sujjat bada salam sawawun foti sakka o sikkitto fi ziyati ko ɓeydano awnu usani walla usama cikkitiɗo ala no wayata woni ɓe yaari mi ussi woni ɓe yaari komi ɓeydi oto jaɓe nayi guuti tata wonti ellay makko ne ñiiɓe ma oto jaɓe nayi guuti waman jaramo feññini fil gunuti gunur wala suudali suudalayma mbina gunur sirran koye suudu saɗa jangui dan don sujjata wala kinno kono noon micro ne añade am du am dano sonno ko jejjide ay battalayɓe kono teyta gande feññina gunur makruhu adda sujudno waman zada surata mo ɓeydi simoore fi rak'atayn al akhiratayn e darɗiɗi cakkittoɗe wala suudali suudalayma e juuli tisubar darɗiɗi ganande ne gonde simoore ɗiɗi goɗɗe gamdata hen kanko noon kanje pop watten simode ala jarani sujjude ala ko ali ko so watti ko hen wotere jarani woni oman zada surata mo ɓeydi simode fi rak'atayn al akhiratayn e darɗiɗi cakkittoɗe fala suudale suudale ومن سمع بوناني ذكر محمد جنت والنلادو الله صلى الله يلا جوك يمين عليه النبي وسلم يا الله بين الرسول الأعظم كسر نم النبي نجنت وهو كان قوال حاله في الصلاة أمو يجول تنفصل الله عليه وجول نلادو الله صلى الله عليه وسلم فلا شيء عليه على قد فيه أمو جولة ونن وولي بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم والله محمد صلى الله عليه وسلم أي بكر teyɗo yo jejjiɗo yo ɗum jiya koye jamal Allah so jiyama e nder julde noon ala ko ali kede gayru salati sa juule annabi e nder julde a yaafama ndefarilla ala ko ali nafila ala ko ali dewi Allah goɗɗe ɗe fala che ali juuɗe ala hen ba wa salla alayhi sawa'un kana sa'iyan foti ko jejjiɗɗo aw amidan walla ko teyɗo aw qaiman tawi komo dari omo janga fatiha aw jalisa komo jooɗi omo teyyo walla o sujji o tawi fof ba salla tato wi ko sallallahu alaihi wasallam haydara la o tawi fof sabi ɗoftade konngol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam addaninu konngol annabi aɗa andi ɗawowo aɗa andi boroɗo aɗa andi mo moƴƴani aɗa andi mo rokkata aɗa andi tiɗo jungo komo ginnami sali julde am hay sallah sallam o sali rokkude wode ko boroɗo kam min ko dokkumon kofo kam sallah sallam o ɗawi kam wode ko boroɗo sabi ɗum sone ɗo juule nela Allah fi salati ongo yaafa sawa'un kana sayan foti ko jejjiɗɗo aw amidan walla ko teyɗo aw qaiman walla ko dariɗo aw jalisan walla ko jooɗi ala dariɗo
ومن قرأ سورتين مجنجي تيموجي ديدي فأكثر والله كبولي ديدي في ركعة واحدة درن ووتر جنغدا تيموجي دي تاتي أو خرج من سورة والله سورني ووتر إلى سورة فيا وند ويابان وند ونسمور فتشري أو ركع والله وركي قبل تمام السورة بعد تيمول سمور وجنجي سمور أود وتمناني جيني سمور فتشري سمور كما جنجي كو في مسألة فلا شادي ألا قدتهم في جميع ذلك دندان اللي مسألة جنغو تيموجي دي تاتي ناي درن ووتر على غوني جنغو سمور فتشري على غوني جنغو فتشري سمور على غوني ومن قرأ سورتين مجنجي تيموجي فأكثر والله كبودي في ركعة واحدة يدرن ووتر أو خرج من سورة والله يلتي سمور إلى سورة فيوان رجل سمور فتشر أو ركعة والله ركي قبل تمام السورة وعدي تيموغل سمور فلا شيء عليه على قد فيه في جميع ذلك دي مثلا ومن أشار في صلاته مجوفي جلدمو جوفري بيده جنغمو أو راسي والله هورمو فلا شيء عليه على قد فيه بداني هنا والله بداني هنا والله بداني والله جوفا كون فكنا جنغمو يوكم دم قال يا داني أي بات والله هورما ندوس أريها مفهوم أريها وناك هورم يا داني كونغ ولا شيء عليه ومن أشار مجوفي في صلاتي جوفري بيدي جنغمو أو راسي والله هورمو ولا شيء عليه ومن كرر الفاتحة مفل فاتحة ساين يجب سير بعد الصلاة وجنگ فاتحة لا بدي فاتحة فتشر وفل آي فاتحة لا بدي لا بتجي أو سير بعد الصلاة وجنگ فاتحة لا بدي والله جنگ فاتحة فتشر والله آي فاتحة وجنگ لا بدي لا بتجي سير بعد الصلاة وإن كان عامدا ونوصو تير فالظاهر بينغول وبانجي مدوانا البطلان وبوند جولدما ندو تير جنگي فاتحة لا بدي تي جنگي فاتحة لا بتجي تي فيلي في آي فاتحة وري فيندي كو جولدما كو بوني كونو ظاهر كو ضعيف feeñi ko gorko julde makko bonani o cujjowo tan kamɓe fof bada salat sabi faati ko rukunum qawliyun wona rukunum fiqliyun jogdu konngol hebbinde ɗum bonnata julde jogdu gollal sujji laabi ɗiɗi rukɗi laabi ɗiɗi ɗum bonnata julde kono banggue konngudi hay sa jangi e jangguiti bonnata wiya tan ko ya sujja fotani wadde noon faate ko konngol faate wona gollal sono ko tawi o ɓeydi ruku o tawi o ɓeydi sujuudu o tawi o ɓeydi ɗum woni golle kono haalde faate koye ɗemgal hay sa waɗi laaɓi ɗi wiya tan ko ya sujju ومن كرر الفاتحة مفل فاتحة سايا إن يجد سير بعد السلام يسجد بعد وإن كان عامدا صديق وتير فالظاهر بينقل مدونة البطلان وبند جلدما فالبينقل ضعيف ومن تذكر السورة مسيفتور سمور بعد هنائه شغل نايا نادم إلى الركوع فلا يرجو له توفيق جنغور فاتح سور تناي في كوبي وناي جلا ويتاك وسيفتور من دم جنغان سمور وانا أبي على دكتور جنغ كونتين ساقيني تجا قبل sabi jangude simore ko sunna darnadum ko sunna sujudum ko sunna sibu butani sunna koppiron ko farilla sa naayini ma farilla aw patalu to do sunna en kaali o do masala to salli jejjiddo ufji kinaade jejjiddo sorbi kinaade fuddi naade yeso siftori yo jokku so gayni ufji kino sorbi kino neddo fata ay do de so ko farilla en faade istinsaaki mo ko sunna ومن تذكر السورة مسيفتور سمور بعد هنائه تقلنا ينادم إلى الركوع ركوع فلا يرجع ركوع إليها فيودي مثلا سورة ومن تذكر مسيفتور السر سوند أبي الجار والله بينج قبل الركوع وعدي جنجل كوبي عاد القراءة يوفلون جنجينو يوفلون جنجي neɗɗo mo ganduɗa a jangi fatiha a jangi simore wona jangani ko tisbande ka feññin ko futra wonnode ka suud gila jangano koppi ciftorɗa mi jangi de kono waɗa no foti waɗede ni bisimillahi rutto fewnita wona jangade koppi rutto jangita
sabi non ko Fatiha e simore nde fof sa ruttiba jangiti sa gayna sujjat ba'da salat tawde Fatiha nan hen sey ko simore nde mere Fatiha kayne feewi ko simore nde weñi bange jangde sa fewtini simore batta sujjata janguɗa tan ko cimoje ɗiɗi jangude cimoje ɗiɗi bonnata haydara ala sujudu ومن تذكر سر مسيفتر سونde abil jahara walla peññingol qabla ruku'i ko adi jaggal koppi aadal qira'ata yo fillo jangi jon non fa in kana zalika illa gol salatima fi surati wahda ko simone de tan aada ha o fillo wala sudane gol sudala no وإن كان في الفاتن كما الفاتن يادي عادها يوفي تجلو جانكان كما فيودي ومن وسيد بعد السلام سيد بعد دي فات بالركوع صفات ريما جانغال كوب سجد وسجني بترك الجاري لاتشود بينيغول قبل السلام ولترك السر لاتشود تشوغول وسجني بعد السلام سواء نفوتي كان من الفاتحة كوي فاتحة أبي السورة وحدها والله قسم ورد تامتا وفي جنگ فاتحة جنگ سيمون daraniɗum kono suuɗaade ɗo foti suuɗeede walla feññinaade ɗo foti feññineede siftori gila jaggaani ko wurto fiwtina yo janngit ɗum gonngol so suutten o suuɗa so feññiten o feññina so gayni juulɗo suja bada salam tawde faate ne jilli heen way kono jangi faate laaɓi ɗiɗi sabi ko simoore nde tan o jangi faate futuro o feññini nde waɗa simorde nde suuɗi hadde makko jaggude komo siftori mi ka simorde komi cuuɗɗon yo wurto fewtinede yo feññinde nde o jaggay ko o so gayni e batte sujjata jejjiɓe sirru simore jejjiɓe jaaru simore siftori gila jaggani e koppe so fewtina e dara sujjata jejjiɓe sirru fatiha jejjiɓe jaaru fatiha o siftori o fewtini o ala sabu sujja ba'da salat sabu jangi fatiha la joni noon ko neɗɗo mo ganduɗa o woppi sirru e jaaru to fatiha walla to simore to fatiha walla to simore walla kanji fof kono o siftorani haw jaggi e koppi noon o wawa fewtinde ay oɗo alay sago sujjud tan ɗopi sirru waɗi jaarɗo ko ɓeydude o suju baada ɗopi jaaru waɗi sirɗo ko usude o suju qabla tesketake noon soye fati o simore wona jeggi ko pegani so simore yo so fati o to topi sirru simore ne sujjane sirru fati ene sujjane jaaru simore ne sujjane jaaru fati ene sujjane kono so jogui ko pengari o sujjotta donc so waw minen fati seer ndede fati e simore ñawoore ko pewniɗo gila jaggade koppi so fewni ko simore de mere o sujjata haydara so fati jillede fewnitede o sujjat ba'da salat bo amma kay jagguɗo koppi a gayn siftori woppi sirru walla woppi jaaru so fati so simore so kanƴiɗi fof an kay sa yeehi ɗo goppuɗa sirru mbaɗɗa jaaruɗo ñaweɗɗa ko ɓeydu suju baada ɗo goppuɗa jaaru mbaɗɗa sirruɗo ka ustuɗo suju qabla o teskita he fati simore fa in fata so fatorima birruku'i jaggal koppi sajada yo sujjan li tarkil jeeri ɗaccude feññinde nde qabla salami woli tarki sirri yo sujjan ɗaccude sunde nde ba'da salam ɗon noon sawa un foti kana min alfatide koye fatiha mi sunol koye simore waɗa bismillahi wa man dahika mo jali fi salati julde batalan salatu julde mum boni juulo so jali julde mum boni sawawum foti kana sahiyan o jejjiɗɗo aw amidan walla ko teyɗo o jaɓantake gantu jaleɗe nde wonde wala yadhaku jalata fi salati e julde mum illa ghafilun so wona bersidiɗo wuta laayigol pijintoɗo neɗɗo battuɗo haqqille mo cakinaki mo ala cakan ceertuɗo e cakan no annabi wiyatni sallallahu alaihi wasallam lastu min dadin wala dadum minni mimmi ala cakan ala yiyan neɗɗo mo wona cakanejo so tawi darima ene juula jalata
woni afami don wala yataku jalata fi salati e julde illa ghafilun so na bersindido wona laibun pijintodo wol mu'minu juldo gonga e gonga idha qama lis salat so darima fewde julde arada bi qalbi o burnorto berne makko an kulli ma si wallahi ta'ala da kala ko wona Allah towdo julde haqiqa so natani julde berde rumtoto kala ko wona Allah kuccita e Allah tan yiyata ko jalli yiyata goɗɗum ni saka yiya ɗum masala suufiyankoɓe man taraka sunnatan non man taraka sunnatan man taraka sunnatayn man taraka faqad kafara kamɓe ɗum waɗa man taraka sunnata sajana qabla surtout kada sajana ala man taraka sunnata faqad kafara hol fof ko yaano waade hol fof ko yaano miijade ha omo dere yeeso Allah mo siftata hayrullahi kol ko rema o yejjiti Allah kanko o fakat kafa non ɗum woni sujudu saabi sunniyankoɓe on noon ko ngeer on moƴƴaani non fakat kafa on moƴƴaani ha sayra qabla sala ɓuri oɗo non woni wal muminu juulɗo haqiqa ida qama lis salati so daranima juulde arada bi qalbi o ɗurnorto ɓernde makko an kulli ma si wallahi kala ko wona Allah subhanahu wa senade wode wa taraka dunya o ɗacca aduna o wama fiha e kala ko woni aduna fof ittata haqqille makko hatta yadura bi qalbihi ha wawa arde e ɓernde makko jalalullahi mangu Allah o ittat aduna e ɓernde nde ha mangu Allah wawa nadde toon wa azamatu mawnugol Allah wawa nadde toon wa yartaida qalbu ha fitta andu signa wa taraba nafsu fitta andu masalan hula min haybatillahi sabi hulbinare Allah hayba Allah jalla jalalu mawni mawnugol Allah fa hadi o façon salatul muttaqin o woni julde hulɓe Allah ni hadi salatul arifina bi rabbihim wala shay'a alayhi ala ko defi neddo fitta bassume mooso julo so moosi haydara mooso non ko pecce tati mooso ngo werani tondu ngon mooso la shay'a mooso wergo tondu kono hendu yaltani kongol yaltani hay harfu goto yaltani ngonni sujjade ba'da salami mooso wergo tondu hendu fuɗɗi arde hendu jaleede fuɗɗi arde kono sawto arani gonne bonno julde moosoji ko tati mooso ngo ganduɗa weri tondu hay batte waɗaɗi ngon mooso la shay'a mooso ngo ganduɗa weri tondu kono noon hendu nena fuɗɗo arde kono yaltani harfu arani haydara arani kono parani jalde noon ngoɗo mooso sojjene ba'da salat mooso ganduɗa weri tondu hendu yalti hendu du han kadi so ɓenni tan rade ko waka waka sukkitto haso ha ɗon ko oɗo julde mum bonni hendu jaleɗe ko jaleɗe hendu doole jaleɗe so yalti oɗo maɗa ɗaɓɓeɓe jab tan a jali hendu jaleɗe ko jaleɗe toni mehi noon wona jaleɗe wala shay'a alayhi ala ko defi neɗɗo o fitta bassume mooso wo bukawul khashiri bojji kulol Allah woni ko firi ko sawtu bukayil khashi kulɗo Allah ko wayrata ko allif e haay ɗum de fi salat mu tafaro ne yafa kono ha horan feere boni min de ɗum bonna haska kulɗo ɗum ala hen ko sawtu bukayil khashi kulɗo Allah ko awwahu ɗum ɗo ne yaafa kono ha horam ha nenan feere boni ala koyi ala koyi ɗum wona buga hayso bugawol khasi wona sawtu bukayil khashi hayso woyde hulde kulɗo Allah woynuma julde ma bono woni wo bukawul khasi sawtu bukayil khasi fi salati e julde mughtafarun nafara wa man ansata mo hettani li mutahaddithin jewto galilan seeda fala shayla la ko defi ada juula ada hedi yewtere anani a faami kono wana non a battina qillema ko ana naati nofruma nofrulama ko haala ko naati nofruma beta jawda anani tan julde ba ala hasanalla ko mo ƴatto anani ƴattore nde ɓerde ma nana refta ƴattore nde bonnata julde ba wona sawtu ma haala anani ƴattore nde ɓerde ma nena jamto ƴattore nde ƴattorde ennede ɓerde ma nena haalan ɗum bonnata julde ma
hettade jewtowo so yettaki baɗa majja ɗo jarannoɗa julde ma bonata sa hettimo noon kadi ha o deƴƴi a ronki andu ko ɗiɗi walla ko tati ومن قام مدري من ركعتين درددي قبل الجلوس فادي جودان فإن تذكر سوسيفتري قبل أن يفارج الأرض فادي لأسير إليه بيديه جود مكودي وركبتيه كوبي مكو رجع إلى الجلوس يورك فيودي جودان ولا سودا لسود فاكي نحن مغانا هبي درددي فرنوك جودان تيو ويجدوا أفتيو فيدو kono e nder kaffe goleero gila juuɗe ceerta ni walla koppiri ceerata tan o siftori ko ngarbinta ɗon ko ɗum wona haydara wurtoro jooɗo o adda jonde haw gayna o so gayna e batte sujjata woni waman qama min rak'atayn mo dari e darɗiɗi qabla al julusi ko adinde o jottoto fa in tadakkara so siftori qabla an yufariga al arda ko adinde o serda e leydi wiyede e juuɗe makko ɗiɗi wurgo ba tawi kubba ko raja ila al julusi wurto fewde jonde wala suuda e mum fo in faragaha so tawi juuɗe koppi ɗi ceeri e leydi noon tamada yo doono walla mi yiyata jiwoto arto seeɗa qabla sala so qabla salam koma woppi leydi ha pari o siftere min nde mi jooɗaki e kono ɓennu an kadi ɓennu sa gayni cujja qabla pour woppude jonde nde e tayya o woni a faami ɗon fo in faragaha so serti leydi ha gasi tamada yo doono walla mi yiyata jiw artata o seeɗa o soyno qabla salam وين رجع حديد حتى ود سورتي بعد المفارقة تشغل سيفتي وبعد القيام تشغل دراد ساهيا فدكو ججيب ورتي أو عامدا ولا كو تيلو ورتي سحر صلاة جولد ما كسلي كما سيد بعد سلام سيلون نبهار ويها جولد كوبي ليدي ميران يو دون أنك نوسو جغبلا كما جماعي وتيو أرتي ولا ويجيتو أرتي komo arti o pari o wiya min noon dagi fotandu artude kono kadi wona warti walla o teyni o mando fota rumti hay wuura bonnata julde bonnata yo jooɗo o natti daɗede jonde nde kam ndeni wi kono so gayno seeda ko mbaɗa yaada do arti ndeke ko ɓeyta o hisi e nafsu o kono hisani ziyada o wa man nafaka mo wutti fi salati e julde mum sa yenne yejjidi seeɗa mbaɗa salami suyi mbaɗa gutto e nduno wono sujud ba'da salat sono ko ndikinde sujjantaki ko nen dunu ko non sujud ba'da salat so yiga jijji wo en kana amidan so gamdido ke badal salat julle ko boni ken dunu ko way kono haalani sa teten julde ma bono wa man arasa mo isli fi salati e julde mu fala yashtagil oto sogli bitam jettugo so ne isli ene juula oto sogli bi alhamdulillah defaki mo en anya bo wala ruddo rutata ala man samado buglido mo so wodi cikkudo ko bir alhamdulillah wi mo yaramu kala oto wi yaatu lawla wala ruddo rutata ala man samado buglido mo wala yusammidu kanko buglita aadi san islulo kanko mo juula ni wi alhamdulillah ori dum yaramu kala jonnon fa in hamidallah hadede hatta wad so yetti allah noon fala shi ali ala ko defi o juulan no isri alhamdulillah mbiɗan to soglir kono waɗi o sujjata e bat wa man tasaba mo ngamli fi salati e julde sadda fa yo udduno ko makko so neɗɗo juula ngamli on sey ko ñaama go waɗi so nana go wonni ala ron agas nana go malay ñaama go wana pindi re nangata yini ni ala so nani pindi re nangata yini wano man tasaba mo ngamli fi salati julde sadda fa yo dunu ko makko wala yanfudu oto tutu hen dunu go illa fi sabbi sona chomchol makko de ay sa wadi tudari ngere wani monta orwi rawano di min ghairi ikhraj urufi balda yantakar fa yaso ko chomchol ma ko ni batta ala ɗum alay tum to wati ko jumtol alay haali
ka tujo ba'da salat sa ngamru ka tujo ba'da salat dum ala ka tujo ba'da salat dum ala ومن سك مسكتي في حدث التير أو نجاسة ولا صبي فتفكر ومجتي في صلاته جول دمك قليلا سير ثم تيقن الدهار ويننا اللابل فلا شيء لا بجتي ومجول أبو روي كك ودري ودي بيجا member one day سلي ولا ما day سلي Fedina wulu juk ay ko darti do ko pour sujjata ko watta ida o darti watta gilla mako ƴewto haw mi towi ha so feema akaro wondani yo tan so feeni wonno yo juk kodde ko darti do ko micco ko dum ay batte bonna ومن سكى مسكتي في عدد التير أو نجاسة ولا صبي فتفكر ومجتي في صلاته جل قليلا سير ثم تيقن الطهارة ويننا اللابر فلا شيء على أمره ومن التفت ملم في الصلاة جل سائر ليجري فلا شيء عليه على قد فيه ندل جولا لم دان دي تندي بيتشري جهاني فور دي تندي لم تندي كوجرني فلا شيء عليه وإن تعمد سو كم ديرو فو مكرون أنيا سو تيكو ملم نانيا وفوف تيكو لم وإن استربر القبلة سو رنتي مفناي كان صلاة الجيل سو ريو لم غاكر بيتري غوبي فناي على رو جولي ومن صلى بجولد بحرير حرير أو بذهب ولا وجولد كاني كانكو مو كاني دغناكي وني غور أو سرق ولا وجي في الصلاة جود جولة وجي أو نظر محرما ولا نارك وحرمنا فهو وضع عاصم وقف كنا الصلاة جولة سيد مسلم نبقى جولة وندارك وحرمي نبقى جولة وانا وحرمي ولو وجي نبقى جولة مثلا نفهمت سائل ولا كده الله حرمني ولا قورني وحرمي ماكو كانكو غوركو walla gorni cudaari karmude makko ko gorko o wadi kangi fof de wadi ko harbi ko julde kam lisim man sallamu julde bi haririn harir aw bi dhabin walla kangi aw saraka walla wujji fi salati julde aw nadara walla ndari muharraman ko harmina fo wasinu wete ko gofdo kono xewa salatu julde kam sayfu lisim ومن غلد مفوجي في القراءة انجنجي بكلمة هلمير من غير القرآن على القرآن سجد يوسف بعد الصلاة فوجي ناك هلمير نغان على القرآن وناك ولي القرآن سنن بلا تبارك الذي بيده الموت والملك وهو على كل شيء على سجدة تبارك الذي بيده الموت والملك اي كو بيده الموت القرآن تو سجدة والعصر وليال إن الإنسان لفي خسر إلا على كو الفجر وليال والعصر وليال بابا والفجر وليال والعصر وليال على والفجر وليال يكون نو كلمة القرآن هاي بتا سجدة فيوريتن وقت والعصر إن الإنسان لفي خسر ومن غلد مفوجري في القراءة جنجي بكلمة هلمير من غير القرآن على القرآن سجد بعد الصلاة سنو كان كلمة على القرآن ودي تشوجا كنت هلمير دي القرآن فيوت جالاو سنو كلمة على القرآن كالدا كلمة عرب ولا كلمة فلان ولا كلمة لو على سو تشوجا وإن كانت من القرآن كما هلمير ني القرآن لو فلا سودا له إلا أن يتغير اللفظ سونا كونغول ويلي أو يفسد المعنى ولا معنى وبني سونا كالناري وموتاي ولا لفظ وموتاي ولا لفظ ولا سيرو مودو ياراني ونا كو فيبي دوte hay so koy qur'ane ma tuja sadaka bornudo way kona yalti tartib qur'ane ni innal ladhina amanu wa amilus salihat lahum adhabun shadidun o mana mojjani fof non de qur'an kono wana o tartib kay innal ladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun na'im ulaika ashabul jannati khalidina fiha ala wana hiya kafaru wa kadhabu ulaika ashabul jannati ama wa ulaika ashabun nar ko mana mojjani wala hawla no
وأعوذ بالله من الشيطان إنا لله وإنا إليه راجعون non an sujat baada a haali kala ko bone qur'ana ko nani wana yele wuri way ko na yalti qur'ana ni an sujat baada so na dum sa haali ko ne qur'an ko yaadi maana kalimo ne qur'an a sujata idara no bi ma tabaraka li bedil mawtu ko be di mulku no ko maana o bonani kon lafzo do wala place ko moy qur'an ko do wala place an sujata haydara لا يتغير اللفظ سواء لفظ وويلي أو يفسد المعنى ولا معنى وبني دندي فيسود بعد السلام وسجد بعد السلام ومن نعصب في الصلاة يجود فلا سجود عليه سجود على يمون تقول كيف هم فينا وسجد يعني بير سجاد وجولا وسجد وارت فدكو سجد كو بنا رايدا وانا غونغي دي حال مالي غير فاتيا انا ويو يا في السنه سليم او لوغو متدي umunga anda almami jangaro faade walla ko simor ala wana o to wirdu ko pillotodo to juude ko pillotodo woni wirdu se a'udhu billahi minash shaitanir rajim jeyi seedal mabbe kambe ari ha yimbe ja Allah mo salli e ko akuru sama e sallallahu alaihi wasallam be ko pillotodo be birdani so julde be juular so wirdu be birdani ومن نعس في الصلاة بمن يجولد فلا سجود عليه سجود ولي سجاد كون كاي ويو تقول نوم سدوغل ماكو تكي عاد الصلاة في الرجول والوضوء يسليغو وانين المريض قتالي اومالي نياود موتا فرنا يافا ko nyawdu umar ottata ko dena yafa so halade fular do umali beyder kadi wala ha waram ha nenam wala umali wala ottani dum ko goytaadi وانين المريض قتالي عمر نياو موتفرنا يافا وتنانو ديرماد للدورة سباب لورلا موتفرنا فرا وغريب دانا ها يوتا دم على باس ولدي فامي سبي ko fami no munkaru ko wonde anyade wonde majjade sari sari yabirade dum sabi gon biro gon do gani bir ande adam dom dum way ko wiide medam gayi tan e diga haalade ko haala der becce haala der neddo jangirtaaki dum wana wadi ko munkar non sujjantaake non wala tabdulu salat julde bondirta bi sabi dum ko man naada waadu mo neddo noddi fagala do wi noddo subhanallah ka subhanallah kuri o wadi ko anya ko sujjantaake ko sar salatu julde mako seni wa man waqafa musaggi fil qira'ati jangi walam yafta ali aduna goto saggitani tarakatil kala ayat yo da ci on ay wa kana o jangama bada ko woni caggal mu ya kabirda janguda faade na da leme ko ni ledira kafaru tan jibida ha boy den darda temdo kuda yaade yobe caggita benna woni sariya hay gol jaban saggita mawdi ba mawdi ko be sekan dem ak goram jaban saggita dum bonnata julbe peltaaki dum pour be ceggitani an no tello ya inna dina ul wallahu asakata tello les darama baadade wala bam to dege asage oda torde gana jango ya masalon faamata ali imran amayi ni ko hemma ga ko ba mu jow teddam to darama baada nani dum woni ma waga mo dari fil qira'ati jangi walam yafta ali adna goto sagitani tarakatil kala aya yoda chonay wagana o jangama baada ko ni caggal fa in ta'azzarat alayhi kaba gantini e makko raka yorudu ko bawi kedi simore les tabati yada kado saggi ni sanda be hande ko wurta e makko ay fodde ko jangito e ko janga ko yoni yo je kopiyoni o futte bada we ko ne kado dari ndeto abe kudo dari ndero wodi o dari yo rendi ko talfi woni moji yakani woni ajira ce yo jago ko yoni ay batara wa qarama bada yo jangu caggal muso saggi o ronga budu fa in ta'adara ali suton nagadi gantini raka yuru wala yanzuru musafan on darata kamilu bayna dayde yasma o to wi non yo kipina kam kamilo njofada be gadal kamilo ala dara walla woda gaddo kamilo ala jaray jaray ay non ay di no haso ay gon anya hay dum no sikon ay di ci wala yanzuru musafan on darata kamil bayna yayde yasma illa an yakuna fil fajr sonata non koy fatiha don de fala budda jazala min kamaliya timmugol fatiha bi musafin fodi koy kamil aw wayri wala kamil sonata non saggende koy fatiha ko deso bi tindina mo wonata fatiha
so kaami so ɗemgal no fiwti ومن ترك آية بدتي آية فإن ترك آية صودتي آية منها فاتحة سجد قبل السلام يسجد قبل جولو سجدي آية فاتحة ودي آية يسجد نو ترغدي ستر وجديد وإن كان صلاتي ما أكثر بني آية نو ترى بطل صلاة جيل بكون ودي آية سدي وغي جناني فاتحة وغي بطل صلاة إن ترك آية صودتي آية قول من آية فاتحة سيدك الله السلام يوسف قبل وإن كان أكثر سبودي آية قول غير بطل صلاة الجود ما قبول وما فتح مسجد على غير إمام وانا المام بطل صلاة الجود مقبول أنا رجول المام سجد أقول جانغان نون ولا جولا نون ولا جولا جانغ سجد نام أجود ما قبول ويكون حالي ومن فتح مسجد على غير إمام وانا المام بطل صلاة الجود مقبول ولا يفتى ولا إمام وسجد المام مكو إلا أن ينتظر صنع المام وفنر الفتى سجدين أي سؤال المام دريم وفي يوم سجدين ها غندا وفدك يا سجدين سبب مدارو أو دجا ووا سبب وقوم وسجدين هو مكو ولا سبب أمشي وجوك ولا درهم ولا سجدين ولا يفتى ولا إمامي وسجد المام مكو إلا أن ينتظر الفتى صنع سب وسجدين أو يفسد المعنى ولا المام بون معنى أما كان ترك معنا جن جل رفيعته هم الظالمون هم الفاسقون ولا هم المتقون ولا ترى وجيبوا دفن هو ده سجل ما كذي ويمورون أو جيبوا كنا نفهمنا إلا أن ينتظر الفتى سوانا وسبوا سجتين أو يسد المعنى والله بنا معنا ومن جعل فكره مميج مميلي قليلا سيد في أمور الدنيا كفي جدنا نقص ثوابه براج مفروسيما فلم تمن صلاة جيل ما كنا بنا جول النور ودور مميج ما كوي جد أدنا سيد أصلا ميج ويه أرت إلهم نواوا ميج كنواي أشتو كدي أرت ومن جعل فكره مميج مميلي قليلا سيد في أمور الدنيا كفي جدنا نقص ثوابه براج مفروسيما ولم تمن صلاة جيل ما كنا ومن دفع المعصية مدني جواه بين يدي يسوع مولود أو سجد والله سجي على سجي جباتي بنجتي دمك أو سجد والله سجي على نية تجيل أو نيتين ولا تجيل جديد من إمامته كلامك فلا شيء على كذي ند على جورا نوود جورا فلتة إياسما نونجام إلى روح كذا فلا شيء ولا نور تجيل كلامك شبال كلامك تقول تجيب أيني ولا دي أي so wadi ni no ay ni bisa ngona ومن سجد ومن دفع المعصية ودني جواب بين يدي يسوع أو سجد على سكي جبادي ولا أي بنجتي دم كوسوي هدو أو سجد على داية ولا سجد تجيني روتي أو دايتين ولا تجيني جديد من ما تكلم فلا شيء لا غدو ولا شيء على قدتي في غلبة الجي يقول شتاري توري والقلس يقول في الصلاة من جول النور برنا كرودي وتوتي توري توري وانا ويلي بنا تاجولنا سودا ويلي نكو سوي بنا جول ولا ولدي قول إن قالت ما ولا جوج بنا تاجول توري كوفودي وانا كان ولا شيء يقول دفعه في غلبة الجي يقول شتاري توري والقلس يقول يجوج في الصلاة وساول مامومي جيجي باو يعمل الإمام المام رونو سيدي الجود المام ساودي كون سجنه قبل ولا بعد وفو المام يروح ساول ماموم جيجي باو يعمل الإمام المام رونو إلا أن يكون صنالاتو من نقص الفريضة كل أسق الفريضة صنانون أيجي أسق فريضة كل المام رونو تاكم darde yejjitani farilla de a werlo nden darde so almami salbini immoɗa gadda nden darde fof woni wa illa an yakuna so wona laato min naqsil farida usugol farilla inde almami rodata wa ida sahal mamum so yejjiti ɓaw aw naasa walla o mumi aw zuhima walla o ɓittama ala ruku e jaggal koppi te wahwa wal haalu kanko fi gayri ula wona e arwande o woni
فإن لم ثم لمني في إدراك الإمام يبتعد المان قبل رفعه كوادي بام تقول المان من السجدة السادة سجود دير الإمير ركع يورك ولا يوجد في المان ويكو باو جولد النور المان ودري لو جولدك وجدت حقيقة ما كو يبي جولد المان جاجي كوبي أو في كوبي المان سجود والله مو غانو almami jegi woppi koppi sujjoy walla o itta kono kaaba en makka en wayata ni o ronku kay o mon wadde en ka o ronki almami jagar koppi do ronki o wadde en yimbe ne kippi yeso makko o ronki almami woppi koppi reebe cuccoy de ko den do feeti en kadi wa ila sal mamum aw nasa aw zuhim an ruku kono wono fi ghayri ula e sarde wata wana arwanire koy dimmire tatadire e nayadire do fa in dame fi idraki al-iman soma damini hebtade almami qabla rafi'i ko adi bamtagol min as-sajdi sami bismillah raka'a yo jagu koppi wala higa o jengito e almami som andon waawi jagude koppi ha gayna no almami wonno ni o woppa koppi o darto o sujjoya gadano o tawa almami ɗon walla o tawa ɗum so koye immo o bismillah yo aha ko fi ghayri ula non son noko arwanire ebe ndariebe kabbiri arwanire jaggol koppi yonti o ronki so mon so yejji so bitta o ronki haalmami sujjoy do ala ƴewde somo heɓa e so heɓata yo tacc yo bonnu ndeɗo o habbira do hesu pul allahu akbar o sujjoya o tawa toon almami so almami geto o yoɓa darde o wona o tanama arwanire tan tawa gila vookis o ronki oɗo yo taccan o fade sari noon ko immire walla tataɓire somo anno wawi heɓtade almami yo debbo koppi haw gayna woppo koppi o yaa o sujjoya o tawa ɗon almami wona dalidan wona wa ida sahal mamumu so ɓawo yejjiti aw naasa walla ŋoñi aw zuhima walla ɓittama ala ruku e jaggal koppi o huwa tewan haalu kanko fi gayri ula wona e arwanire joni noon tawde wona e arwanire fayin ɗame so ɗamirima fi idraki l'imami heftade almami qabla rafi ko adi ɓamtagol almami min as-sajdi sade sujde rimir raka yoruko wona hego ƴettito e almami joni noon wo illam yadma so tawi o ɗarinaki taraka ruku'a yo ɗaccu jaggal koppi o tabi imamahu o rewa e almami وقد ركعة أو يبدرني في موضيع إبلاس لين بعد سلامي ما ميتك سلمي المن جونون بيتام ولا ومي ورمكي كنون المان سجود وأن لو جاب كوب أو وقف كوب وسجود كان المان إني سجود وأكل بام يدوج كوب المان يا أبو ko ƴeewa nde ɗo darde kolɗum ko tata ɗiɗi walla so ɗimmiri almami salmini so ɗimmiri wonno addotake sigi so tarimiri no immoɗe gawitade ɗo wene o sujjo o salmina ay taw o sujjo yimɓe no ko sigi somo ɗamino wawde wadde yo waɗo abbo almami haydara allah so ɗaminaki wawde wadde yo diwli e ɗo darde wona hade makko diwli no andu hulkowol kayre so almami salmini immo o yoɓade so kayre ko sujjo woni wa illa minna so ɗaminaki taraka rukuwa yo waɗattu jaggal koppingal o teɓe imama o rewa e almami makko o waɗaraka tan yoɓa darde fi mawdi a place nden bada salami imami caggal salminde almami yore almami ha almami salmi o yoɓande wa in saha ani sujud so yejjiti kadi ga sujud aw zuwima walla o ɓittama kadi o dañani wadde sujud aw naasa walla o huumi hatta gama l'imam ha almami inni ila rak'atin ukhra fewde darde wonde sajada yo sujud sajada in ɗame oɗo wo itta ɗum o ala o wona wo itta in ɗami'a sarɗi kay so omo ɗamini fi idraki l'imam heɓtade almami qabla abdi ruku ko adi piggol darde joni koɗo sujuddeere ɓe cujjiɗi suudu gadano on walla o ɓittama almami sujjiɗi mo immima nen dañi jangga fatiha ko joni o dañi ɓittiteede so andi on wawi wadde sujud immo o
so tawi koye ɗimmire wonno o jooɗo o teyo o gayno abbo almami taw woppani koppi ndeɗo darde nde woni mum nde yo wanno ɗum woni ko wi wa in saha so yejjiti ani sujuudi ga sujuudu aw zuwiba walla o ɓittama aw naasa walla o muñi attagama limamu ha almami dari ila rakaati fewde e darde ukra wonde sayda yo sujudi inɗa mi'a tawde ko omo ɗamini fi idraki limami heftade almami qabla addi rukuwi o addi fidde tan so addi ɗo jaggal koppi woppa koppi ko illa so ɗaminaki tara kaw yo ɗaccu sujuudu o teɓe alimama o rewa e almami wakada rakaatan o yoɓa darde ukra wonde aidan kadi kono mum ɓe niwto dalil rukuwi so allima ɗiɗi sujude ko ɗum o taw almami jogui ko taw futo yo du sujude o tesko hol darde o faani sujude so ɗiɗi walla so tawi ni so abbima alma ha almami salmini o mo adda darde timmude faade simoɗo o ruƴƴa ha timma o sujja ɗiɗi ha timma o jooɗo o tawi o salmini ay battana woni gowe woni en ɗamia somo ɗamini fi idrakil imami hettade almami qabla abdi rukuwi yo waɗo abbo almami wo illa so ɗaminaki tara ko ɗaccu sujdede o tawi alimama o rewa e almami o gada rakatan ukra o yoɓa darde wonde aydan kedi ɗum meɗen kaali ho oɗo sa wa haydu qadar rakaata nokku ko ɗo yoɓi darde fala sujuda alayhi sujude ala e makko e masalaji ɗiɗi ɗi fof ɗo dadano ruku ere o tawi o wawa rukkude ruku ere de o abbo almami taɓa immaki sujude mum ɗimmijo ɗo yo diw ruku ere de so diwiɗo o ƴeewa holi kayre so ɗimmire walla so tataɓire e on saha noon so tawi almami salmini o yofta nden darde timmude fof so yoɓi o gayni ala ko sujjata masala ɗimmo ɗo dadano sujuddere ɗo almami daɗimo sujuddere ha ɓamtima darima nana janga so tawi omo wawi wadde sujuddere o daɗade o tawa almami woppade koppi darde immani nde yo wannomo so tawi o wawa yo woppu o yaranno fof o abbo almami e darde dari joni nde o reway almami sabi waɗɗade rewde e almami o diwa kanko goforno fewnude ko so tawi almami salmini o tesko holde darde sone ɗimmiri walla sone tataɓiri somo yoɓoya o anda sone ko fate simoy walla fate hollol o so yoɓi taw gayni haydara o sujjata e masalaji ɗi fof o daɗa ruku ha almami masalan sujjoyi o tawi o wawa wadde o tawa almami e sujuudu yo abbo almami so gayno yoɓa darde nde ɗo daɗa sujuudu o tawi o wawa wadde almami nen dari e nana jagga koppi o wawa wadde o tawoya almami ɗo koppi ɗo yo diwoya o tawoya almami ɗo koppi ɗo e ɗi masalaji ɗi fof ko jogowo darde so yoɓi darde fala sujuuda ali ala sujuude ma woni wa haydu qadar rakaata nokku fof ɗo yoɓi darde fala sujuuda aleyhi sujuuda ala e makko illa an yakun so wona wala to shakkan o cikkitiɗo fir rukuyi e ruku ere nde awi sujuude walla sujuddede so wona tawa noon nde o ɓitta nde e nde o ŋoŋi nde e nde o yejjiti nde o tinata kanko o yitan komo dari o anda o rukkide almami hawo gayni o fuɗɗi wonde walla o moyo gila o rukkitane almami ene waɗe makko ɗiɗi ko sujuddere ɗo o anda o sujju hawo gayni ɗoɓe jooɗi eɓe teyo darde mabɓe ɗimmire ɗo koɗo woni ɗo mugi o anda ko gila ɓe ndeɓe cujji arwanire jonde lombide de koɗo woni ɗo mugi ene wawi waɗi ɗiɗi fof ɗoɓe jooɗi eɓe teyo ɗo ko ɗo no mugi ene wawi waɗi ko wootere ɗoɓe jooɗi jonde hakkude sujuddeje ɗo ko ɗo woni ɗo mugi ɗum noon tan koydori wootere ha hande ñawore makko ko ñawore mo waɗani o ñawete ko waɗani sone heeƴa yo wat o abbo almami so gayni ala ko sujjata so heeƴata yo diw o abbo almami so gayno yoɓa darde kono ɗo noon so yoɓi darde o sujjat bada salam sabi ɗo ɗo wonde sikki
وحيث قدر ركعته كلا دو يبي درند فلا سجود عليه سجود دفتاكم إلا أن يكون صنع ولا تشاكا ko cikkiti nodo fer ruku e wadde ruku ere de ko adi wonde walla wasi wadde awe sujudi ko cikkiti e sujud dere de ko gonɗo waɗi de walla waɗi o moygira waɗani wa man ja'atu agrafun mo yaare aremum aw hayyatun walla boddi fakatalaha o waɗi ɗum fala chey alayhi ala ko defimo fodde komo ƴefta ko omo warda fodde cabbi o fiyata boddi ndi ha maaya fala chey alayhi ala ko defimo ɗum non sababude masalan no paɓirta lor o defatake e jara so wona noon seeka aada natta waade aada ƴeftude kone warda natta wonde aada fodde kono fiye boddi kanko masalan no paɓirta ƴeftude sewro fiye boddi ndi o ƴeftu sewro wi ala o yawi o ruttani laɓi o yawi o ƴeewoy paaka o yawi o faydo silama o de masalan faɗata juude mum bona walla masalan nde o fiyata boddi nde nde o fii boddi ndi ha maayi sabi cekide legal o jokki fiide oɗo juude mum bona so juuti e jiiloyaagol he kono seekani aada sogeno sujat bada salami so juuti e bargol he kono seekani aada sogeno sujat bada salami so juuti ha seeki aado juude makko bona wone waman jaato agrabun mo boddi yaare are mum aw hayyatum walla boddi wakatala ha o wari ɗum fala chey aleyhi ala ko defimo illa an yaɗula fi'luhu sowona golle ɗe juuɗi aw yassar biral qiblata walla o runti funnaage fof wawani hedde yeeso makko mo runtoro ɗum funnaage firi nde o fi boddi ndi gaade bondi heeɗo e caggal aɗa no wawa continue julde ha gande fayi bonde kono o yeccit tamada ka yala yo ɗum woni aw yassar biral qiblata walla o runti funnaage fa innahu yaqtawde tayat ومن شك مسكدي عروة سنبي كريم في الوتر ولقوا وتر أو في ثانية الشفع ولا قوي دمير سبا جعلها يوقت لجون ثانية الشفع دمير سبا وسجد بعد الصلاة وسجد بعد الصلاة هم تقلتون أو ترى وتر واتوا أو مدري إدارة جورا نوكا بسبا هم وينجي إتي وسامع ونبسكنا تما o yimi kam mi salmin saba ndari mi witiri ɓerde wi noon ɓerde wonde wi ala koye ɗimmire sabaye a suwa timmin saba taw ɓerde eha kay elle ko darde witiri nde wonɗo kon timminɗo saba oɗon ki yenanede ɗo ɗo dari o wi ko ɗimmire saba so ruggi o sujji o teyima o salminat o suja bada salade o yimmu adda witiri caggal witiri wala suju o kam ko ɗum haɓɗa woni waman sakka mo sikkiti haal wasrabi kañum fil witri koye witri woni aw fi zaniyati shafi walla koye ɗimmire safa jaalaha yo wattum zaniyati shafi ko ɗimmire safa so salmini safa o sayra bada salam suja bada salam tumma awtata cagga to adda witri waman takallama mo haali bayna shaf'i wal witri hakkude safa e witri wal haalu sayeno mo yejjide fala shahada ala ko defimi en hana noon haalde hakkude so wawi ɗum woni haalaka sa yejjiti a haali noon tan fof e haɗele e batte ala hen woyin kana hamidan sawi ko gamdiɗo ɓuuri o waɗi ko aña kono wala ceeɗe ala ko defotomo de sabi ko caggal salminaɗo o salmine safade witri oto haal yiɗa ka haalde non so tawi a haali aɗa yejjiɗi e batte defota ko sa haali aɗa tey ala ko defotoma to banggue sujuddeje koɗa waɗima pour والمصبوب تدار إن أدرك سو هفتي مع الإمام منذ ذي المام أقل من ركعة فمن كدرن فلا يسجد قولوا سجدا معه منذ ذي المام لا قبلية ولا قبل ينك ولا بعدية ولا بعد ينك أولو تدار وأبي المام kon noon nde wapputo almami ote almami o fi kopital nayi ni o jokka habbita o naati juuɗe so almami sujo kabla o sujjata o fatata ha almami salmi ummo juuɗe so almami salmi addoya baade kanko wonɗa so gani waddata baade kam non
المسبوق دنار إن لم إن أدرك سو يبكي مع الإمام وندي المام أقل ومن كم الركعة درن ولا يزول سجرا ما وندي المام لا قبليا ولا قبل ينك ولا بعد ولا بعد ود هذا حتى ود فإن سجر سو سجي ما وندي المام ولا صلاة جل kanko wadda o habbiri wonata e julde woto fi ko ɓe darnayi darala koye ɓe sona sujuude e tawi almami sude kabla ɓe cujji oto ya julde makko muñi yoy mo wurno juuɗe oto yaade ba وإن أدرك ركعة سو هبتي درن كاملة تمونde أو أكثر ولا كبودي درن سجد معه يسجد المام القبلية قبل ينك وآخر وليلنا البعدية بعد ينك حتى يتم صلاة أو تمين جولدما فيزول وسجد بعد سلامي شغل سلمنا أنا هبي يدرن أدرنا مكنا هبي يدرن سجد المام والإمام سيقول قبل تجده so baada noon so salmini an ya joɓa ha gayna ande sa salmini cuuca wa in adraka raka'atan so hebti darde kamila wotere timmude aw aksara walla ɓuuri wotere o wiɗiɗi walla tati sajada yo sujju ma wonde alman alqabliya qabla yanke o akhara albadiya walelna baada yanke hatta yutimma salata hawtimina joggol makko fay sulusude baada salam fa in sajada so sujji ma al imami wondude almami ɗo baada ɗo amiran omo teyi batalan salatu julde makko boni goga hetti darne mbiɗen baada almami waɗɗi mama kono ma gayna yobde de an ka daɗaɗo a heeɓi darne almami no sujja baada o salmini woni yo yimmoɗa joɓa a yimmaki joɗɗa cujjiɗaɓe ko baada o haw jotti o teyi o salmini immiɗa joɓɗa sa teyɗo julde makko guila o salmini ko battaɗo so wi noon ka jejjiɗɗo a yejjiti ka daɗanoɗo o salmini tan annena a yejjiti ka daɗano en wawi a salminini omo sujja baada cujjiɗɗo o teyi o salmini ijegu ɓi minde ɗanno artir anniyama immo jokkita ko heddi ko sa gayngel sujji baada goɗɗo hikka cujja woni fa in sajada daɗaɗo so sujjidi maal imami wonde almami sujudu baada amidan omo amdi batala salatu julde makko woni wo in kana sahiyan o sujjidi almami baada kono ko jejjiɗo wonde ko daɗanoɗo sajada baada salam so gari ko sujudi baada salam وإذا سأل مسبوق سيجتي دنادو بعد سلام الإمام تقل سلمنادو المام فابكنكو كالمصلي ويقول جولو واتو كنكو على جولدو المام بيدن كلاك وندانيلا أن يقول داي المام دي تاودو وانا فديلا كو المام روندي kono joni noon de almami salmini immiɗaɗo yoɓande ko nde goppuɗa ɗon sunnaji kono sujje kabla walla kono sujje baɗa gasi sujje noon sa gayi maɗa ko goto juulo woni ko wi wa ida sahal masbuq so yejjiti daɗaɗo baada salami l'imami caggal salminaɗo almami fo wawi kanko kal musalli o ɗum juulo wadaw kanko to wa ida tarattaba so de gondiri alal masbuqi e daɗaɗo baadiyum baada yanke min jihati imami to banggue almami makko o gabiliyum gabla yanke min jiha nafsi to banggue wayo aja sawol gabiliyu gabla yanke o yonimo aɗa julda e almami almami onon ne jogui baada mo ganduɗa sa gayna foti wadde ɗum kanko salmini mbiɗen immo ana gayna mbaɗa baada o e anna kadi ko joɓata fen dañƴa kabala dañƴa kadi kono sujjede e kabla wonde ustuɗa kono so yeni ay so tawi a gayni julde sujju kabla o yoni baada o woto wat kabla ma o gaɗa kadi baada almami o ala julde woto watta kabla e baada ko naggo soye ziyada kabla wade yon وإذا ترتب صدق قندري على المسبوق يتناد بعد يسجود بعد ينجي من جهة إمام تبني الإمام وقبل ينجي من جهة تبني الإمام أجزاءه القبلي قبل أن يكون مقابلة ومن نسي الركوع ويجري جنب الكوب وتذكره سيفتر في سجود رجع قائما يورتو مدري جنبنا فاتن جنبنا سيمور poɗɗa ko jaggude koppi a jaggari pukkoyɗa e leydi cujjuɗa ndena yeeya sujjaki timmiɗija min ndeɓi jaggade koppi e woppu sujju ɗimmo dow haftatono woppu sujjuɗo soye sujjuɗ ɗimmo woppu so sujjuɗ gadano woppu
wana sifdira jaggani ko wop wonde ganne wonde fo wop hafto dow daroɗa sa darima janggu simore jangguir fatede ko jangguir simore walla janggu feccere simore jagga e koppi ha gayna jaa cuddude ɗiɗi ɗi mbannoɗa ɗi ɗo ko bonɗi de ɗi ngala hen so goto mbannoɗa wonala hen so ɗiɗi ko bonɗi ama hotako ɗina ɓernoto ɗumen sa arti joni cuƴita ko ɗiɗi kesi pul sa juuli a gayno cuddi a bada sala woni waman nasiya rukuwa mo yejjidi janggal koppi wa tadakkarahu siftoɗum fi sujudi raja qaiman yorutomo dañi o yusabu lahu ne yiɗanamo an yuida cheyan yo filluhunde men guiɗate janggi onon fatiha noon summa raka o jagga koppi so gayno seeɗa bada sala suye bada sala nasiya sajdatan wahidatan mo yejjide sujudu goto wa tadakkaraha o siftorɗum bada qiyamini caggal daragol makko raja yoruto jalisanomo jooɗi neɗɗo mo ganduɗa o habbiri o ruɗɗi o sujji kono nde o sujji tan sur goto wi kafe ɗo fay dow o daroy dow caggal nde o daroy o siftode kanko ɗo woppi sujudere walla nde o ƴumti a woɗɗo o siftode kanko ɗo woppi sujudere tawi juuɗe koppi kam noon ceerte leydi ko nde o siftode kanko nde sujudere heddi wotere o sujji raja so ƴumtinoɗo yo artu so dernoɗo yo artu jalisanomo jooɗi hay so fuɗɗima janggude fate oppu yo artu jalisanomo jooɗi sabi ko goppuɗo farilla ko goppuɗo sunna wiyete wata sa naate farilla woto rutto yaha gayna kono goppuɗo farilla kay sa naate farilla an artat oppi ko sujudere ko farilla oɗo wiyete ko raja jalisam yo rutto less so arino woto sujjude artima ko sujuderde kono to wande yo lombuɗon jonde sabi nde o diwi sujudere o diwori jonde lombine nde jonde o noon hakkude sujuddeje nde sa diwi sujuderde a diwori nden tawde ka wona aɗa jooɗi a gayuɗa jaaɗa dow ma sujju wota mbiɗa kafe paɗa dow a diwori jonde nden an sa arti wattude sujuderde wattor jonde nde raja a jalisan yo artomo jooɗi a jotto ha para ha wona bayna julus bayna sajadain nde cujja wonde nde sa jooɗon jooɗɗa sa immoɗa sa gayno cujja bata salam waman nasiya sajdatan mo yejjiɗi sujuddere masalan no paamirta wahidatan wotere wa tadakkaraha o siftorinde bada qiyami ko caggal daragol makko raja yorutto jalisanomo jooɗi wa sajada o sujde illa an yakuna sowona walati kan sajada o sujjino gablal qiyami ko adi yimmagol ɗo de fala yuridul julusa o fillota ko jonne nde so natawno o sujudere wotere o jotti hadama ko sujjude wande o hafti nde o dari o siftori min nde mi ardani wonde nde kono mi jottinoma noon kono mi ardani wonde nde ɗo so yimmi o dow yo fukkoylete o sujjani sabi ko o waɗi jonde nde ɗum woni illa an yakuna so wona wala to ngat jala so o jotnoma gablal qiyami ko adi immagol ɗo nde fala yuridul julusa o filota o joni waman nasiya sajdatayni o jiɗi sujuddeje ɗiɗi harra yo fukko sajira nomo sujji walla ɓe jiɗi jota o jangi faade simoro o gayni o jaggi koppi ha o gayni o yeehi o telli ha o faandi o rutti woymo ko cujjuru ni o kam ɓoyta haalde o faandi leydi tan o sujjani tan fa dow o wi jam min kadi sujjorani kisa a fukkoyde tan cujja an ka ala jalasa saɓano yettano guiɗi sanko o diwa jes an wona sajjam ndiwɗa ko sajjata yimɓe an sa fukkima ya cujja jottoɗa cujjita goɗɗo sa teyoɗa sa immoɗo immoɗa manna se sajjatayni mo jiɗi sujuddeje ɗiɗi harno o fukkoto sajira mo sujji o kay walla ɓe jiɗi jotta wo yasuɗo mo sujja noon fi jamii dalika e dendagal ɗi masalaji bada salam ɗo e jiɗno sujuddere wotere ɗo tawi o jooɗaki o sujju tan o hafti o fay dow ndiɗen yo artu o jooɗo o sujja ɗimmire nde so gayni nde fuɗɗa yaade o so gayni sujjata ko bada salam ɗo sujjuno wotere o jootti o addani ɗimmire nde o fay dow o siftori mbiɗen wata o jooɗo yo ar fukkoyde tan o sujja taw ɗo jonno makkude nde o so gayni sujjata ko bada salam ɗo yejjinno ɗiɗi ɗi o ruggi o ɓamti o fayi leydi o yettaki o hafti o dari on mbiɗen ɓoyata haage
ndeko waɗano e suju goto o so siftori mbiɗen yo fukkolede sujja jotto sujja goɗɗo o so kadi suude ba'da salat ɗi masala tel fo suude ba'da salat woni kowi woni waysudo fi jami'i dhalika omo sujjede nangal jamtaɗi ɗo ɗi ba'da salat wa in tadhakkara sujuda so siftori sujudu ba'da rafi rasi caggal qamtade hoore makko min arrak'ati allati e nden damde taliha rewde e yejjitande nde tamada yo doono ala salati e julde makko walam yarji o ruttotako wa alga o werndima rak'ata saabi darde wande jejji nde wa zada rak'atan o ɓeyda darde fi mawdiya e place ni en darde wala halu baniyan ko mahiɗo woni ko mahiɗo ko ɗakkuɗo julde nde ɗo yarannoɗo wa sajada o sujja qabla salami in kanat ittu o in kan ittu o sajada qabla salami in kanat sarɗi kay so laatima minal ula yayni koye gadane ɗe ɗiɗi tewata zakkara o siftori qabla abdi salim caggal fiftade ɗum o wi neɗɗo jejjiɗɗo sujudde e ɗiɗi gadal ɗe o dari darde makko arwaniɗi o jangi fatiha o jangi simmude faam o ruɗɗi o sujji wotere o immiti o dari dow faam o jangi fatiha simmude o ruɗɗi o sujji ha timmi o teyi faam o sujji o immi o jangi fatiha ɓollollo tata ɗiire o jaggi koppi o fiɓi tata ɗiire ni o siftori darde arwanirde ede woppa sujudde sa jola mbiya ede woppa ruku ere sa jola mbiya ɗacca fatiha fari tan neddi to fof goto ndeke darde arwinde won fatiha ɗacca to te ndawo juuɗe ɗimmire ha pari ndawo juuɗe tata ɓiire ha pari kono darde arwinde kam woppa farilla en wawi wonde ruku en wawi wonde sujude wawde fatiha te ɗimmire juulama ha selli tana ɓiire jaggama koppi ha selli ay o mahat julde de o helat o fusa o maha ay darde arwanide de nden fewrittako tawde ɗimmire ɓilima ɗo yo werlo arwanide e limore yo wi nde ɗo ko werlade e limore yotto ɗimmire nde goo tana ɓiire nde ganduɗa o jaggi koppi nde yowi nde ɗiɗi firata ay nde omo hawto e mum koye limore joni hesere nde omo hawto wona limore arwanirde limore arwanirde nde ɗo ko tati kono omo hawto ko limore hesere nde ɗo fusi o maati ɗo joni yowi nde ɗo ko ɗiɗi kono o jaggi koppi so immima yo yaw jooɗo yo teyyo ko tati wonno kono ko ɗiɗi yo jooɗo o teyyo so teyyima o gayno immo o adda faate ɓollollo ko nde wona tati o ruqe o sujja o wasa jooɗade wonanno ko nayi kono ko berliɗo arwanire o immo o adda faate ɓollollo o ruqe o sujja o teyyo hadema ko gayno o sujja qabla salami o fuɗɗa salminde o waɗi nagasa o zaada o juuli darɗe joyi sabi arwande koko werla o ussi simore sabi tata ɗiire kam wonti ɗimmire wonoye arwanire tata ɗiire jaggade koppide wonti ɗimmire te ɓeyta ko simore hankadi sujja qabla salam fa walla o juuli arwanire kadi ha feewi hay batte ala e arwanire o juuli ɗimmire o sujji suudu gooto o wi kafe ɗo fay dow o addoy mbimi ɗe tata ɓiire nden addoy tata ɓiire nde o jaggi koppi tata ɓiire nde ha pari o siftan ɗimmiri nden o pa sujuddeere ɗimmiri nden o pa rukuere ɗimmiri nden o pa fatiha fewnitta ko o jaggi koppi tata ɓiire kay aggadi ha pari joni arwanire en hisi yowi goo ɗimmiri ene ñaɓi yo ɓiltude noon o werlode wordo ko ɗimmiri nden fewnitta ko nde tata ɓiire jaggade koppine nde ene hisi o watta en nde wona ɗiɗi so woppi koppiri o yeehi o jooɗima o teyyo kayre watti ɗimmiri joyi o immo adda faade ɓollollo o ruɓe o sujja o wasa jooɗade immo adda faade ɓollollo o ruɓe o sujja qabla salam faami ɗiɗo nokkuy fof qabla salam o sujjata sabi tan nde o siftota bonande arwanire o fiɓi koppitata ɗiire nde o siftota bonande ɗimmire o fiɓi koppitata ɗiire
fo ankere fewnita ɗon no bonande arwanire ɗo werɗo ɗimmire wonta goo tataɓire wonta ɗiɗi ɗon no bonande ɗimmire ɗo arwanire wona goo ɗimmire werle tataɓire wonta ɗiɗi woni wayin tadakara sujuda so siftori sujudu baada rafi rasi caggal ɓamtude hoore makko min arrak'ati allati e nden darde taliha rewde e jitande nde fiɓiman kadi tamada yo doono yo continue ala salade e julde makko walla ɓeɗe yo ha ruccade fewnoyde wa algaraka ata saabi yo werno darde wande jejji nde o zadana katan o ɓeyda darde fi mawdiya e place nde kono baaniyan ko mawtoɗo noon woni ko mawtoɗo ko pirto gaddin gadno o arte gaddin ɗimmo وسير قبل السلام إدي مسألة يسير قبل السلام إن كانت ستبي لاتي مجددي من الأولين كوي قدر دي أروان ولا دمير جوا تذكر وسيفتر بعد دي سعر وشكل في تدمير وبعد السلام وسجدك وبعد السلام إن لم تكن أوقد الله وبعد السلام وبعد السلام إن لم تكن من الأولين صلاتك كوي غرواني دي دي وبعد الصلاه او كانت منهما ولا بوم وني امجي كون وتذكر وسيفتري قبل عقد الثالثه بعد في بسري وبعد السلام وسجد وبعد ان لم تكن ستبي لا تاكي ججدي من الاوليين كوي غدري دي o juuli darnde arwanire ha selli o juuli darnde ɗimmire ha selli o dari tataɓire noon o woppito on sujudde tataɓire o woppito on sujudde tataɓire o woppito on ruku'ere ɓalla faate o ɗecciro farilla to o siftorani ha o fiɓi koppi darnde nayeɓire nde o jaggi koppi darnde nayeɓire nden sifto tataɓire nde woppama farilla so faate so ruku so sujudu kono naybiri kam darde mum ko fiɗa ay oɗo joni ha hande ko gotum alga rakata sabi wa zada rakatan fi mawdiya badiyan ay darde wande jejji ɗe tataɓire nde yo ittude ɗon oto limtoɗo de ay ndeɗo nayeɓire nde o jaggi koppi mum yo nde wottu tataɓire ay so woppi koppi ɗi o ruggi o sujji hata o joo nde waɗanno nayi kono ni ko berli darde tataɓire nde ko werlani ko nde nayiɓire wontoye tataɓire wadde so sujji woto jooɗo nde ɗo wonti tataɓire yo immo dow o jagga faati e ɓollollo o rugge o sujja o teyo o salmina o sujja bada salam ay ɗo jejji ɗi wona e garoye ƴeewoni woni koye cakkittoɗe ɗe ay ɗo ko ziyada men hayna gasa goto ala ɗo o juuli arwanire hisi o juuli ɗimmire hisi o ari e tataɓire nde o ari tataɓire nde no o juuli tataɓire nde ha o gayni o jaggi koppi o sujjoyi nde ko sujji ko goto walla nde o ari tataɓire nde o yejjiti jaggude koppi o sujjoyi o darti ha dow ha waddi nayiɓire ha o jaggi koppi ko ɗo o siftira kadi tataɓire nde wonde woppa farilla ɗo nde fewnitta ko nde werlete nayiɓire nde yo wotu tataɓire a so woppi koppi ɗo yeehi yo teyo wasa jooɗade wiyete ko sujja o wasa jooɗade immo wadda faati e ɓollollo o ruɗɗo o sujja o teyo o gayɗo salmi o sujja bada salam woni wa bada salami sujudu o wontoyta ko bada in lam takun so tawi jejji ɗi laataki minal uula yayni koye gadane ɗe ɗiɗi aw kanat minhuma walla koye gadane ɗe ɗiɗi kono wata zakkara o siftori qabla abdi salisati ko adi fibde tataɓire darde makko arwanire o sujji sujudu goto o wi kafet o fay dow darde makko arwanire on woppi noon fatiya darde makko arwanire walla woppi noon ruku o juuli ɗimmire o siftorani o dari tataɓire ay ɗo dari tataɓire ɗo o siftori min noon arwanirde ala ruku ɗo dari tataɓire ɗo o siftori ndeke arwanirde ala sujudu ɗe o dari tataɓire o siftori ndeke arwanirde ala fatiya goti ɗi fof foti ɗo dari tataɓire ɗo yo fim arwanirde ko bonde nde yeehi lawol woppama farilla te ɗimmire ɓilima ɗon wawa fewntade en kadi
yo fim arwanirde boni wadde ɗimmirde wonti goo nde ɗo tataɓire nde o dari e mum jooɗo mo dari wonnode tataɓire makko de yo jaggu faata foye simon faytoroke simon kono fof kanko jooɗi ɗo wonti ɗimmiri o ruƴƴa o sujja ko tataɓire kono yo jooɗo nde wonti ɗimmiri o teyo hawa gayna o immo wadda faati e ɓollol ko jooɗi woni tataɓire o ruƴƴa o sujja o wasa jooɗade nde wonno nayi ɓiri wonti tataɓire o jangga faati e ɓollol nde woni joyeɓire o ruƴƴa o sujja o jooɗo o teyo o salmina o sujja bada salami ko ziyada meho naqsu ala hen faami ɗon hettoɗo li anna surata sabi simore nde wol julusa jonde nde ndam ya fuutaɗi ɓoccitaki moɗo ɗo simore nde yahani jonde nde yaha ɗo dari e dande tataɓire ko siftori arwanire koko boni yo werlo arwanire nde ɗimmiri nde wonta goo tataɓire nde o dari ɗo nde wona omo dari taw yo ɓeydo e simore taɗani taw omo dari tataɓire wonti ɗimmiri yo ɓeyde mayde simore suruɓi suji kadi yo yaha o jooɗo o teya o ɗaɗani taw hay hunde ala ko ɓecciɗimo ɗo e sunnaji o darde e joguiɗo wuɗoɗe joyyi o sujjata ko bada salam aw kanat minhuma kono watadakkara qabla addi salisati ko arwanire wonno walla ko ɗimmire kadi o juuli ɗi arwanire ha feewi eyi batte allah hen o darima ɗimmire o juuli ha feewi woppito ɗum fatiya sadenama walla oppito ruku sajola walla de o sujjoye nde o suji suji goɗo e kafet o fayi ɗum ay de o dari e tataɓire nde omo dari o siftori min de ɗimmire nde ende woppa sujuudu ɗimmire nde ende oppa ruku kono wona aɗan ɗo e tataɓire wona jaggani koppita o bisimillahi woppu o janggata ko ɗo no sujuudu ɗo kam ne feewndi woppu o janggata ko wona ko faade gonɗa e jaggude tataɓire ɗo walla ko simona jaggani koppi joni woppu o janggata ko fukkoye leydi cujja so sujude ɗiɗi waɗɗe kañƴe fof fukkoye leydi cujja e goto jooɗɗa cujjita goɗɗo so sujudere wootere sa jooɗo fukkoye leydi cujjaɗe jooɗɗa ganda wonde nde fam jooɗɗa teyoɗa ɗimmiri arti e place mum fewnitama sabi ɗo gonɗa tataɓire to a suwa jaggu koppi arti a fewti ɗimmiri immo joni joni ngam mbiya tataɓire moƴƴere fati e ɓollol duƴƴa cujjama sa jooɗani gadda faade ɓollo nduƴƴa cujja teyoɗa calmina ɗo ko jujjata ko bada salam hay batta ustaki simore ustaki jonde ustaki faami ɗum ya jammu faami joɗɗala joni haalama ta otoya nanano moƴƴi wona joni perduɗa guine maɗa joni ferdu noppi maɗi jejji ɗi wonno koye uula yayni o siftori ko caggal nde o fiɓi koppi darde tataɓire ɗon ko ƙabala tan kala ɗe jejjiɗɗa e darɗe gadan ɗe ɗiɗi fewnittako tawɗo ko farilla sa fiɓi koppi ma darde tataɓire ko nden ciftoɗɗa ala fof no mbaɗa wadden ko ƙabala tan cujjata an kala pewtiɗa ƙabala so tawi noon a yejjiti ko e majje kono a fiɓani koppi darde tataɓire ɗone sa fewnti ko mbaɗa tan cujjata jejji ɗi woni koye arwanide kono aɗan dari e tataɓire ɓawa tan tataɓire fiɓaka so woni koye arwanide so woni koye ɗimmiri ɓawa tan dari e tataɓire sa fiɗi ko mbaɗa cujjata ɗo wonnoɗo arwanide bonɗo aɗan ɗo e tataɓire wi ɗimmire nde goo oɗo tataɓire wimo ɗiɗi janngol simore sa sujjoye jooɗi teyo ala ko ɓoccitima so jejji ɗi goni koye ɗimmire aɗan dari e tataɓire fukkoye leydi pewna so sujuudu fami sabi ko faati e boni toon hankkadi aɗa jaggi koppi fewnittako ɗon no jeggiɗa ɗo faati ɗimmire ɗo joni werlude ɗimmire nde tawda jagganide koppi werlude ɗimmire nde sa werlima ɗimmire nde ndeɗo tataɓire aɗa dari a jaggani koppi woptu nde ɗo ɗimmire janggo faati simon ya duƴƴa joɗɗa teyoɗa sabi tan jejji ɗi goni koye gadane ɗe ɗiɗi ciftoɗa ko a fiɓi koppi tataɓire ko abla salami tan mbawta sujjude so jejji ɗi goni koye garwanije ɗe ɗiɗi sa siftori ko adide piɓata koppi darde ma tataɓire ko batam mbata sujjude
ومن سلم مسلم شاكا والحال مسكتي في كمال صلاته تم الجود مكو بطل صلاة الجود مكو بني neɗɗo baɗɗo sikki saka julde timmani tano wi assalamu aleykum ala julde makko boni wona ɗum wonno sariya makko so sikki ni timmani omo jogui ñawore woppi nden waɗɗimo yo addu hawyenane timminde o salmina so gayno suja bada salami iko wona kan waɗi ɓerɗe timmani o assalamu aleykum woppi ñawore makko o julde mum boni ومن سلم مسلم شاكا والحال مسكتي في كمال صلاته تم الجند مكو بدل صلاة الجند مكو بني وفي سريع مكو والساو جج في صلاة القضاء جند جبل كساي ويكون جج في صلاة الأداء جند تتقول قولوا جمع النور سو يجدي أتوت النور سو يجدي فوق قوتو فريلا كم بنودي ustata farillaji mum ustata dole sunnaji ɗi pour ɓe miyankene farillaji gonti sunna walla sunnaji gonti musabu ala haso duuɓi sappo nde weɗamo somo rewe hande aɗa juuɗoma way ko keso pulli konno farilla koko farilla konno sunna koko sunna ko foti sujenede kone sujene ko bonnata julde ko wiyata ko oɗo farilla kiɗɗo ala farilla kiɗɗo farilla keso foti sunna kay hiɗɗata farilla hiɗɗata woni wa sawu jejji fi salati l qadai to julde joggol ka sawi way kono jejji fi salati qadai to julde tottugol ni wa sawu jejji fi nafila to nafila ka sawi way kono jejji fi farilla to farilla ni kala ko jejjiɗa e farilla koni sujjane sa yim nafila kadi ene sujjane illa fi sitti masaila so wona e masala jeegom masala jeegom noon ne godi ferre nafila jiida ñawode worti ɗin jeegom fadle nafila won jiidi ñawode wa sawu jejji fi nafilati nafila ka sa'i way kono jejji fil faridatu farilla illa fi sitti masaila so wona e masalaji jeegom al fatihati masala fatiha farilla e nafila jiida wo surati masala simore farilla e nafila jiida wo sirri masala sunde farilla e nafila jiida wal jaari masala wenje farilla e nafila jiida wo ziyadati rakati yejjidde ɓeyda darde farilla e nafila jiida wo nisyani badil arkani yejjidde yoga e farillaji juulannoɗo farilla so yejjidi farilla e juulannoɗo naafila so yejjidi farilla so juuti wona gotum so juuti wona gotum sone ɓattino fo nandi kono juulannoɗo farilla yejjiti e nder julde farilla ma juuti o siftori julnoɗo naafila yejjiti on farilla ha juuti siftori ɓe jiida ñawore woni woni siyani badil arkani yejjidde yoga jogli in ɗaala so tawi juuti ɗiɗo masalaji jeegom firanmaɗi par gotel faman nasi al fatiha mbo yejjiɗi fatiha fi nafila o nafila wota zakkaro siftoro e badar ruku'i caggal koppi tamata yo doono o seeɗa qabla salam suy qabla salam neɗɗo juulanno nafila o siftori o janggani farilla o janggani fatiha kono ko tawi jaggi koppi ujan min ndeɗemi janggani fatiha wona jaggi koppi pasela ya sa gadi suya qabla salam sono gila jaggani koppi noon kamɓe ferle fof gotum a jangguital fatiha o kono tawɗa jeggi koppi a gaydi ko nde ciftoɗa ɗo jiida e farilla sonno ko farilla nde ɗo darde ko bonde nde ko werletede tawde jagga koppi nde fewɓintako kono naafila a werata ko ɗa limtortode koye juldede jeeya sa gayni ɗam tan cuujata woni faman nasi al fatiha mo yejjiɗi fatiha fi nafila o nafila wata zakkar siftoro e badar rugo caggal koppi tamata yo doono o seeɗa qabla salati bi khilafi l faridati nuuti farilla fa innahu sonno ko farilla kanko yulhi o werloto tilka rakata darde yejjitade fatiha nde wo yasidu ukhra o ɓeyda wonde lomto nden woyatamada o jokkita julde o doono e julde nde ويكون سجوده لا تشجغول مكونون كما ذكرنا نمبيرو ندن في تاريخ السجود mo mbiɗen yejjiti sujuddeere siftorani ha fiɓi koppi darde arore yejjiti sujuddeere wotere farilla immi fay dow siftorani ha jaggi koppi ko nde siftori nder darde woppune sujuddeere mbiɗen fewni tak nden ko werletende o ɗakkodira darde ɗe so tawi jejji ɗi koye garwanije ɗiɗi ɗe o siftori caggal nde o jaggi koppi tataɗiɗe ɗo so gayni o sujata qabla salami o ɗakkat kono so gayni qabla sabu wonande alda e simore sabi koye garwanije o siftori ko adi nde o fiɓata koppi tataɓiɗe ɗo so ɗakki ko baata sabi simore e jonde fof fataki sonno ko farilla so neɗɗo jiɗi fatiha ko ñawode jejjinoɗo sujuddede
ونكو بخلاف الفريضة لوتي فريلا فإنه صنق فريلا درن يجتا فاتيا فإنه كان يلغي تلك الركعة وغير درن يجتا فاتيا ويزيد أخرى وبيد وند ويتمادى دون وجود ويكون سجود لا دو سجود ماكو كما ذكرنا نبير في تارك السجود ججنا السجود ومن نسي السورة ويجد سموره أبي الجار ولا بنينغول أبي سر ولا تشورغول في النافلة والنافلة نتلو جولي نافلة وجنغاني سموره كفاتة بولو جنغي ويجد سموره ولا جنغي سموره نافلة نيالاو ما أفنيني نافلة نيالاو سورة ولا أفنيني أسورة في نافلة جامة نافلة جامة سموره سورة وجنغاني سموره ولا جنغي لكرو بيسور جاو أو نافلة وتذكر بعد الركوع تو سيفتو كو تاغال نو جيغي كوب ala tamata yo yala wol mako yo dono wala suudale hay su gona lay makko do disi wonde fo do suuda lay makko tan ko nafi do suudani do fodi suudede walla feeru fodi wiñe hay hunde lay makko wana jekku bewgo gasi feebi hay batala yo yala wol woni o man nasiya surata mo jidi simore jangani awil jara walla jidi ko feññinde awi sirra walla suude finnafile wata zakaru siftere ko baada rukuy tamata yo don wala suudade suudale mo bi khilafil fadi luti farilla juulanoɗo farilla kay so tawi jangani simode siftori caggal ne jaggi koppi gonga tamata kono sogano suudede kabla salati o jangi simode o suuɗani o tisbar wonno feññinde o siftori caggal o jaggi koppi yoya tamata ko gonga kono sogano suuju baada salati o jangi simore ko ɗon no futuro kono o feññinani o ejjino suudi ko o jaggi koppe o o wi jam mi kadi suudi simore tamata kono so gayi yo suudi kabla salami jiida naafi sono ko naafila tamata so gayne batto sujjata ono man nasiya surata mo ejjidi simore abil jara walla peññingol abi sirra walla cuurgol fi naafila to naafila wata zakaro siftoroy baada rukuy ko caggal koppi tamada yo doono wala suuda ali suuda ala yamma bi khilafil fariluti onno farilla wa man qama ila salisatin mudarani tadbire fi nafila fa in tadhakkara so siftori qabla an rukuy ko adi fibda darde raja yo rutto tan o sayda baada salat oɗo neɗɗo mo juulanno naafila o heɓi dardiɗo o yejjiti o immi gila o tayyaki walla o tayyaw gayni o yejjiti o heɓi kono ko teytimari o yehi ha dow gila o jaggani koppi o siftori e yo oppo ko janggata ko fof yo wono jaggani koppi yo oppo arta o tayyo ha para o suja baada salat o salmi o suja baada salat waynagata salisata so fiɓi tataɓire noon tamata yo don wazara rabi'ata o ɓeydana e ɓiire joni noon oɗo ɗo wonno naafila o heɓi darɗiɗo o immi o fayi tataɓire o siftata o jeggi koppi tataɓire o wi jami kay ko naafila mbeɗe mbatta tati eyi ala joni ko wona tattan yaha nayyi kayan kadi yaha nayyi sa gayni cuja qabla salami awsi salam ɗo wonno darɗiɗo a waɗi darnayi salminaɗo wotu aɗa suja qabla salami fani woni waynagata salisata so fiɓi tataɓire tamata yo doono o zada raɓe to ɓeydanayi ɗo sada qabla salat aki aɗani ɗo kam ɓe khilafil farida luuti farilla kay neɗɗo heɓi darɗe nayyi o hafti dow o siftore ko nayyi o mbiya yo so jogui koppi yo jokku hay so jogui koppi wiyete ko artu wona siftere timini nayyi hay so jogui koppi fo joggo garta joɗɗa tawiɗa calmina tijja baada salame ɓeydi kono wiyete sa fiɓi tataɓire ɓennoyi sa fiɓi koppi a gadi ƴatto ha wona nayyi jokku haɓe ala farilla ke wiyatake noon ɗon naafila jiiɗe e farilla naafila noon sa suwa jogui koppi artu kono sa jogui koppi yaha nayyi ɗum woni wi wa in agata salisata so fiɓi tataɓire tamata yo doono o zada raɓe to ɓeydanayi ɓiire o seeɗa qabla salat bi khilafil fariluti farilla de fayi noon sonno ko farilla kam yerji o ruttoto mate zakara kala ɗo sifti oye suudi baɗa saɗa suudi baɗa woman nasiya rukunan o yejjidi jogdumi nan naafilati to naafila kar rukuɗo o wayno jaggal koppi awi sujudi walla ko wayno sujudi walam yatadakkar o siftorani hatta sallama hawa salmini wa ɗaala juuti wala iadare pillegol ala e makko juulannoɗo naafila o jilen rukuere walla o jilen sujudere o juula o gayni ko nde ɗo siftori te wona ɗon ɗon kadi ma juuti
feewi sendi o yaafaama sa jiɗi farilla e naafila a siftorani ha salmini so juuti a yaafaama ومن نسي ركنا موجد جوج من النافلة النافلة كالركوع والركوع أو السجود ولا سجود ولم يتذكر سيفتران حتى سلم وسلم ونال جود فلا إعادة في ولا لا يمر بخلاف الفريضة يوتي دون فريضة بخلاف الفريضة أي نتلو مغان داني جولا نو فريضة ويجي دون فريضة جوج كوينو فاتيا ولا ركوع ولا سجود وسيفتران وسلم جود فريضة بني farilo boni kono naafila sa jitoto farilla a siftora ana juuti a salmini naafila o selli ay batala e naafila o wona bi khilafil farida lodi farilla fa innahu sannako farilla kanko yu'idu aw filor juulde abada ha bada ala dariɗo masalaji naafila e farilla jiidaɗi o kayni ومن قطع النافلة متي نافلة آمدا والحال كو غمديدو وتيتا وتي نافلة وجولا نو نافلة وتيتا وتي ونافلة كو وتي أو ترك منها ركعة والله دتي روبيري تيمود أو سجدا ولا سجود دير آمدا تكو غمديدو عادا أيو فيلم أبدا أبدا وديرو كو إيري وتي بيدر ودتي jiida e nane o jite rukeere ha juute o salmini ɗon naafila o selli joni o tew ɗacci suytere walla o tew ɗacci rukeere walla o teyde o taƴi darde wotere bonni o yaatetani wona man qada naafilata mo taƴi naafila amidan ne woni gamdiɗo aw taraka min ha walla o ɗacci arraka tan darde aw sajjatan walla sujuddeere amidan o woni teyɗe aada ha yo fillo naafila abadan ha bada ومن كان هذا بوجي في صلاته جولدم ولا شيء عليه على كل فيه إلا أن يندق بحرف صنع وعلى الفير بوجي بيتشنو بيتش ما كون يجرو ومرجع أبت على هي صنع تونو نودج وانتو مرجع وما أبت على هي so hali harfe er non so jeji o sujja ba'da salat so e teade julde makko ko man dana hada o becce mum bami mu doji fi salati julde mum wala shay'ali ala gudifim illa an yandiga be harfe sona wa ala harfe bismillah wa idha sahasu yajiti al imam al mam bi naqsi wa yajiti ustado aw ziyati wala yajiti baydam sababi subhini al mamu baw almami jini dañi ko usti be subhanallah almami jini dañi ko beydi be subhanallah baba bu cubini wodi ko usti walla wodi ko beydi cubini o ida qama imamuka so alman ma darima min rak'atayn dardidi wa sabbibi subhilmu fa in faraga al arda so sertele fattabihu rewe makko almami de dajjon dardidi o hafti o fay dow o to yaade a jooɗo wiyaamo subhanallah wona abbo waɗa wiyaamo subhanallah inde ko annda ko mbiɗa a jooɗo wiyaamo subhanallah wonno mbiɗa ko yo akku wa ida qama imamuka so almami ma immima min rakatayne dardiɗi o sabbi bi subin fa in faragal arda so serti e leydi noon wattabire makko o yiyande raw ɗacci leydi o darima dow wimo subhanallah tan o anda won ko ɗacci ko ɗo immore makko ngel sabi ko wonnani mo artude وإن جلس فالمام جوديما في الأولى درد أروانير أو الثالثة والله تدبير فأم إمو ولا تجمع ورجودنا المام جاي درد أروانير لن جودي هلا يمو سبحان الله يقول رجود أيها بيبي أبو سبحان الله النبي أبو خوان درد تدبير وجودي أمر جود يا بيبي أبو سبحان الله والنبي أبو خوان إن جلس المام جوديما في الأولى أروانير أو في الثالثة والله تدبير فقم إمو ولا تجمع ورجودنا وإن سجد واحدة فالمام سجي سجود دير ووتر وترك الثانية تشي دمير وسبيبي سبهمو ونوكو فريلو تشي بو جيدا جودة جوانده بو سجي دير ووتر وإمو فايدو إمير هدينا كو فريلا وخي ونوانتاي وخي ya jooɗo wimo yo ar leddi wonde oto yaade omo ɗacci farilla wa in sajada waawi tan so almami sujji wootere o taraka saare ɗacci ɗimmire o sabbibi subinmo wala tagum maawo oto dar wondude e makko de oto yaade heddo less
so darimo janga oto yaade heddo les wona o jaɓani arde o faami woppisu wop yarema oto ya oto rema gode jooɗo les la anta haafa so wona kulɗa agdaru tugo fiddemo darde ɗo de fattabi rema so wona kulɗa noon o wona jagga koppi o jogori ko daddema ndeɗo darde sabu o jaɓani artu anaɗan les o jangi haw gayni haw jaggi koppi ya abbomo oto daddema ndeɗon darde la anta haafa so wona kulɗa agdaru tugo fiddemo darde ɗo de fattabi rema kono wala tajlis woto jooɗo bada zalika caggal ngol ɗo ma wondude e makko la fi saniyatin wona e ɗimmire wala fi rabiatin wona e nayaɓire o wi julɗa e almami darde arwanire o suddi suddere wotere tan o fay dow mbiɗama subhanallah o jaɓani arde jooɗo o jangi faade o jangi simoraw gayna o jangi koppi ma yannama o jaɓani arde immo ngappoɗa jaggiɗen koppi wone dar dadde son cujjoyi o gayni o jooɗoto sabu ko ɗimmire makko wona jooɗo ya dow an o jooɗo de ya dow sabi nde ɗo wona ɗimmire makko arwanire nde o woppi suydere nde haw jogui koppi ɗimmire nde nde ɗawnino ko werlade ko nde ɗo ɗimmire wonti bow joni an daro an mbiyama ko goo jaaroton so teyimo gaynima oto tawma ɗo so tawdiriɗo no janggal fatiha o wiyata ko taraɓire makko o jaga koppi jagguide makko so ruggi o sujji o jottako de o wiyata ko wimmo an jooɗo o ɗimmire oto yaade jooɗo kanko wona dow omona jangga fatiha ɓollollo o rugƴat joni abbomo wona wona jaga koppi o jaɓa nan abbomo sa abbomo son cujjoyo gayni o jooɗo to wiyata ko nayiɓire makko wata jooɗode an ya ko tataɓire fano dow o tewi haw gayno salmina an gadda darde pawa hen an ka berliɗo arwani sabu aɗani woppa suude o jaɓani fewnide juldema selli kanko so tewɗo julde makko boni wone wa in sajada wahidatan so almami sujji wotere o taraka saniyata ɗacci sujuddeeri ɗimmire o sabbi bihi subhinmo wala tagum ma woto darodo e makko illa anta kaafa so wona kulɗa addaru kuuri ko fiddemo darde ɗon de fattaɗiro e makko kono noon hay sara e makko ɗon ne wala tañi oto jooɗo bada zalika caggal to ma wonde e makko la fi saniyati wona e ɗimmire wala fi raɓati wona e nayiɓire fa ida sallama so salmini o zidraka tan an ɓeydi darde ukra wonde badalan ene woni gostago min arraka tilleti e nden darde arwanire alhayta ɓe birla ɗum de baaniyan kama hiiɗo woni ɗum ay darde makko ɗimmire nde woni gooma darde makko tataɓire nde woni ɗimmire ma darde makko nayiɓire nde woni tataɓire ma joni an gaddata ko nayiɓire faate ɓollolo sa gayni cujja qabla salami ka foɗanaka sawo sa وتسجد تجا قبل الصلاة فإن كنتم جماعة إديدوا أن بعد صن دنتال ولا أفضل لكم بدي مجندون أن تقدموا واحدا ونقدم تون غوتو يتيبوا بكم تمينا يوم فصل نص ينكو جود دنتال بدي مجند فإيهم غوتو وسأل المامي سلمني يدينهم غوتو أتمنى تردي دين دون مو ولا المامي وإذا زاد الإمام سؤال المامي بيدي سجدة سجود دير ثالثة تتبير وصبي به سبهن كون كاي ولا تسمع سجود مكو en cujjiɗiɗi alma yejjirina do tataɓire o fayi leydi kay wimo subhanallah wata yaade jooɗode abu subhanallah ida zada al imamu so almami ɓeydi sajjatan sujuddere salisatan tadabire fa sabbi bihi subhinmo kono wala tasulmawɗo sujude makko sa so yaade makko anta ko mbiɗa wa ida qama al imamu so almami darima ila khamisatin fewde joyeɓire tabi a wuuri wi e makko man tayaqqana jananaɗo mujiba ha sababu mayre aw sakka fi walla sikkiti hen almami dañi darɗe nayyi immina addu ha darɗe joyeɓire jananade ɓe waɗi sababu wonko waɗi noon ene andi wonɗo werli darde ko ɗum waɗoma addoya on ka yo immo rewa e makko walla cikkitiɗo ene wawi ko sababu walla tawa mi yananaka annimo e dewa e makko
وإذا قام الإمام سألمام دريم إلى خامسة فيودي جويبير تبيا وربي مكو من تيقن جلناد موجبها سبابه أو سكفي ولا سكتي سبابه وجلس يوجود من تيقن جلناد زيادة بيت قول مير أولو جنانون أي بات المام جومدو تن هاي دارا دي على سباب تمي ناي هاي هون على دونكو بوري فريلا ميديما على دون ديو فريلا ينوك min mbeɗe reedi e woni diwaɓe almami ka ceero ko jejjiɓɓe tan on jalasa yo jooɗo yo subino jooɗo hayso almami seliɓotore mu yo jottan kanko o jalasa jooɗima man tayakkana jennanaɗo ziyadata ɓeydegol mayre joni noon fayin jalasal awwalu so jooɗima gadano o holi on mo anda ene waɗi sababu walla ɗe sikkiti o wa qama sani darima ɗimmo o jennanaɗo nde ala sababu o goto ɓe fof badal salam juuɗe mum bonni an gandunde ala sababu o almami ko jejjita wota yaade subin joɗɗa sa yeehi julde ma bona sabe ka teyɗo ɓeyɗa tarde an mo anda ede waɗi sababu o walla aɗa yennade ala an masalan no paamitta aɗa sikkitinde ala an masalan no paamitta jooɗo so tawi ko sikki saka immo gabboɗo almami rewi allah ɓawa yennade wadde an sa jaɓandede sa jooɗima julde ma bona an baɗɗo ɓeyɗo ɗiɗi o ene waɗi sababu nde ala sababu a ɗimmu ndewa e almani ɗimmu par ce que aɗa ala anda an waɗima ko rewde almani sa salima anna jooɗima ka teɗu usuɗa dal an julle ma bona ɗum woni fayin jalasal awwalu so jooɗima gadaro o noon jenanaɗo masalan no pamirta cikkitiɗo ene waɗi sababu ala sababu on yo immu abbo wa qama sani so darima ɗimmo o jennanaɗo ala sababu immirewe almami badal salam julde goto fof ɓuri wa ida sallama al imamu so almami salmini qabla kamali salati ko adi timmal julde sababi yusuf man halfo gonɗo caggal makko almami heeɓi daɗo tati wi assalamu aleykum walla darɗe ɗiɗi wi assalamu aleykum woto wi assalamu aleykum de an wimo subhanallah وإذا سلم الإمام سألمام سلمني قبل كمال الصلاة قد تم الجل سبابي سبين من خلفه قد شغال فإن صدقوا سو غوندي on كمل صلاته ويمو تمن الجل وسيد بعد الصلاة so jabi ko wimo ko wimo adda ko eddi ko sujabat hakke ko wi assalamu alaikum ko woyin sakka fi khabari so mo sikide khabaro sala adalaini yo lamdo nunduɓe ɗiɗo nunduɓe ɗiɗon ko kala takkiɓe makko yettuɓe makko tan ɗum addata wiyeede yo moƴƴuɓe kette almami teyɓe moƴƴuɓe wattuɓe qille julde hulɓe allah yo kette almami sabi o walamdade wonɓe caggal o anda to allah ine heedi kala takkiɓe mbiyete allah wonno aada yaari moƴƴuɓe adalayɓe ɓe batte sara almami yo ƴeeɗiɗo saggal makko ɓe o ɓe ɗumen ko wuuri tawde goto wi subhanallah kono hoolaki kanko e yakare makko tan timmi sala adalay wallam nunɗuɓe ɗiɗo ɓe nunɗuɓino koye ɓe caggal makko wa jasalaw ma daganima ɓen alkalamu haalde fi dalika e ɗum so famani aɗa andi ɓe gol ko caggal so mbimo ni o yiyata noddata ko yo yeccito so jeccitagol ne bonna julde holno ɓe mbatta so waɗiɓe ni jungo ni yo mbiyatnaɓe ko tati walla ko nayyi walla heddi walla ɗum saabi somo joofiɓe o yiyata noddata komo yeccito ɓa ko yeeso woni teccitade woppa foti nanguede bonnal salatu makko ɗum noon so jasalahum alkalamu daganimaɓe haalde fi dalika e ɗum joni noon nunduɓe ɗiɗo kaali kono dal woyinto yakkanal kamala so almami yaranama timmal amele yo gollu ala yaqine yennede mum o tarakala adala o ɗacca nunduɓe goto wimo subhanallahi o hoolaki kanko dal haqqille makko atta ko timmi mbiɗo subhanallahi kañum juumi yo lamdo adala inen ɓe mbimo almami ne aha ne heddi tawde ne heddi darde omo yaakori ɓerne kañumen juumi amila ala yaqini yo heddoy ko salmini ko kanko yoɓe ndew e makko ɗum illa an yaksura annasu so na yimɓe keewi halfawu caggal makko o lamdima goto o hoolaki o lamdima ɗiɗo o hoolaki o jaɓanama kono noon so wonano woɓɓe kadi janten subhanallah jama foto subhanallah almami a hoolaki goto a hoolaki ɗiɗo ɓe fof ko juumɓe jama fof subhanallah anno almami ɓe fof juumatade andu ko an juum andu woppu yennede ma nde nane woppu ndewa yennede ma eɓe jara e goto e ɗiɗo kono ɓe gonti tata nayi joyo ala almami ɓe fof juumanande ana ƴewta hoore ma ceero ko banmi sam pullo eyyi
ko mbammi dem pullo ne wona kono mbarɓe gurel fulɓe fof ellane ma annene almami ƴeewanke andi woppu ko ma ko a faami ɗum woni la yaksura annasu sowona yimɓe keewi halfa o caggal makko ɗo de faytoru ko yaguina o kanko ɗaccata yennede makko de wayri jiiɗo mo rutto e fewde yimɓe ɓe